Donc, camion, mi waɗno hanki ɓe penge. Fof mi régulé. Abattoir, abattoir. Réseau ji ɗi. Majjere yi ko alaa, filmugol alaa, inchallah. Ahlan wa sahlan bi Cheikh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hara en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, en juuli e Nelaaɗo makko on, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mi salmini on salminaango Islaam, onon ɓee ɗoo musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe diina Islaam, accituɓe haajuuji muuɗum fii haaju muuɗum, haajuuji ɗin hiɗi ɓurda. Si tawii ɗi ɓurdii, ko leyleeji ɗin accitetee, dowdowji ɗin yahanee. Haaju julɗo ko haa diina makko kan fewnditoo, haray ko ɗum ɗon woni haaju makko on. Haray mi salminii on salminaango Islaam. Haray no haldiduɗen fottugol e ndee ɗoo ñalaande e nduu ɗoo suudu, wiyaa ɗum e cuuɗi Allahu subhanahu wa ta'ala. Ɓeydondiren, anndintiniren hakkunde meeɗen. Ko waɗi anndintinirgol ngol fodaama nafay en. En toro subhanahu wa ta'ala nde wonata en nafitorooɓe anndintineede. O lonngina en anndintingol ko nafata, o dannda en lonngingol ko bonnata. Haray si ɗum feƴƴii, ko faalaɗen yewtude ɗoo, ko ko fayda ko tawata yer gila hewtuɗen ɗoo, on tigi waawataa kontude e sowndotooɓe, gunndotooɓe, lanndotooɓe ko hooti no janngirtee. Ko honno janngirtee? Ko honno ganndal heɓortoo? Ko honno janngirtee? Kono ɗon anndi ganndal. Ganndal hino waywa juuwugol. Fayda ko haani tinndinde ka juuwirtee ko yawtoyɗo, wanaa wonɗo nder ton. Kono ɓayri no lanndeede tun, no lanndeede tun, hara yiɗen waɗude jonnde meɗen nden e oo ɗoo nokku hannde, الحث على طلب العلم وطرق تحصيله. Woni lerɗingol no ɗaɓɓiren ganndal. Si en lerɗii, en yiɗii, si en immike, ko laawi honɗi reweten fii yo heɓo? E ɗum ɗoo kala marɗo himme diina, no jeyaa himme ɗe o attotoo heɓude, himme ɗaɓɓugol ganndal. Waɗi diina sellataa ganndal alaa. Si yontii kadi heɓii himme ɗen, so o heɓaali laawol, o waawataa heɓude. O waawi tampude ko ɗuuɗi, o ronka heɓude hay feccere, feccere, feccere tampere makko nden. Hara si o sappinano, o tampay seeɗa, o heɓa buy. Ko waɗi kala ko mari laawol, si laawol ngol accaama, haray huunde nden ngantinaama heɓugol nde. Si neɗɗo majjii laawol huunde, haray fii yo heɓu nde, haray wonii muta'addir. Haray nganto ɓisike hakkunde mum e heɓugol huunde nden. Haray hino jeyaa e ko faalateɗen yewtude ɗum. Ɓay non ɗen tanƴinii ɗoo, ka jooɗaa ɗoo, ko hakkunde karamokooɓe e taalibaaɓe e yiɗuɓe tun woni ɗoo. Sifa ɗin ɗon jonndeeji non, haray heewaa feewude wowlugol tun. Haray ko ɓurata feewude ko yo yewte. Turuqu tahsilil ilm hino hatonjinni yewtideede. Haray no yewtirten ɗon jonnde nden, en yiɗay faamude taw qabla kulli shay'in, wondema turuqu tahsilil ilmi hino waywa ordonnance docteur jo wonande nawnuɗo. Ko ɗum woni turuqu tahsil. Neɗɗo on ko waawuma tinndinde wo, ko waawi laaɓude reedu e tinndingol ngol wo, Si o wowli haa o gayni, a acci ɗon, a naɓaali ka ardul waaqi, ka tande, ka saaha, jillondirɗaa e mum, soccondirɗaa e mum, a wa'ay wa nawnuɗo yehi ka laptaan, ordonnance winnda, ɓaawo nde o consulta, o soodoyi lekkeele ɗen ka pharmacie, o addi mbuusu lekkeele ɗen, o sorni ka ley danki, o waali ka dow danki. Haray ko yehi kon, ka laptaan o hendoyi lekkeele ɗen, ko honɗum wonata faa'ida on si tawii o ɗekkaali ɗe? Mal faa'ida? A, ko non non. E, ko nii janngirte, ko nii janngirte, ko nii janngirte, ko huunde nden nii. Kono noon, si a ƴettaali huunde nden, jillondirɗaa e mayre, yahuɗaa e golle ɗen, a heɓataa. Jooni noon, lanndotooɓe buy, haray no yiɗi wowlaneede haawoo. Kono si hewtii ɗettu waɗaa, taway townataa. Awa le ganndal, karamokooɓe yewtooɓe fii ganndal ɓe wi'i, karamokooɓe ganndal ɓe yewtii ɓe wi'i, wonndema ganndal mo heɓay ngal, o ƴetta piiji ɗiɗi o jogoo. O ƴetta faaleeji makko ɗin fof adunayankooji ɗin, o waɗa ɗi feere. O ƴetta faale makko ganndal ngal, o waɗa ngal feere. O ƴetta faale ganndal ngal, o peesindira faaleeji heddiiɗi ɗin fow, hara faale ganndal ngal heccay ɗi fow doole ka makko. Ko waɗi ɓe wi'i, "La yutraku mahbubun illa li mahbubin akbar min." Neɗɗo accitataa ko welaa, ko yiɗi, ko yiɗaa kadi ka makko, si wanaa sabu huunde yiɗaande ka makko ɓurnde nden ɗon mawnude. Mahbubun wa mahbub, si ɗi ɓurdaali, a accitataa yiɗaa ɗum ka maa, si wanaa sabu ɓurkun yiɗeede ka maaɗa. A etoto non haa tawa ganndal ngal ahabbu ilayka min kullil mahbubati indak. Hara ganndal ngal taw no ɓuran ma kala ko ɓurdetee ko. Hino wela ma ɓuri ko welaɗaa kon fow. Hara kala ko pooɗondiri e maggal a habbinay ɗum taw. Si a hewtaali ɗo, si a naatii, a muutataa. Ko ɗum ɗo woni fokkitannde aranere nden. Ko en jaɓu yiɗugol taw ganndal ngal tigiri. Jaɓen kadi wonndema ganndal afdalu min kulli shay wa afdalu min almali bi kulli ma yufassaru bihi maana hadihi alkalima. Kala ko afdalu firti hakkunde ganndal e jawdi, ganndal no ɓuriri jawdi kala ko ɓurgol firti. Ko ɗum si fillete Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ɓe maakayno, "Radina qismata aljabbari fina, lana ilmun wa li gayrina malu." Wo ko Joomi men senndi, o fanni men menen jawdi, o okki men ganndal. O fanni woɓɓe ganndal, o okki ɓe jawdi. Wo senndoore Joomi meɗen nden, menen men weltoriiɓe ɗaleede jawdi okkee ganndal. Ɓurani men ɗaleede ganndal okkee jawdi. Enen non, maada radina bihi? Al ilmu aw al mal? Summa kayfa nahsulu alayhi? Ali ɓe maaki, "Radina qismata aljabbari fina, lana ilmun wa li gayrina malu." Si a weltorii ɗum ɗo, haray ko ɓuran maa kon, goɗɗum goo accintintaa ma ɗum ɗo. Kono si tawii almaalu ahabbu ilayka min kulli shay'in, haray ganndal ngal waawataa pooɗondirde e ɗum ɗon. Ko haa seeɗa naɓataa, si goɗɗum weeɓitike tun ko hooti e jawdi, a haɓɓay ganndal ngal e sawdu wallinaa tawo. Haa tuma gaynuɗaa fii jawdi ndin. Ko honɗum ɓuri en sakkaade haa hewtii ɗum? Duuɓi jelu gila buy enen fuɗɗii janngude? Sanawat adida, mutaaddida. Kono ko yer aduna no hebbini janngete. Hay ko konngol firti janngorgol, ko buy e men alaa timminde janngorgol ngol taw. Anndi no woodi janngoo, no woodi janngoroo. Buy e men hay ka janngorooɓe hewtaali. Jooni honno heɓirta? Janngoroowo ko golloowo jannga. Golloowo jannga, o ko janngoroowo. Si tawi noon a hewtaali hay ɗon, tawi an ko si tawi aduna on alaa haaju e ma, jannga. Si aduna on haaju mum hewti, ganndal yo habbo taw. So a jokkirii ni, ko honde heɓata? Ko ɗum ɗon muskila o. Jooni noon ko heewi ko, ko wonata sabu ɗum, ko majjeede e ɓural huunde nde. Sabu ko jiñinta piiji ɗin, ko fadailuha. Ko jiñinta e piiji ɗin, ko ɓure majji on. Si en anndi ɓural ganndal ngal, haqqille men ɗen jaɓataa yen peesinir ganndal e goɗɗum. Al ilmu afdalu min al maali. Ko waɗi goɗɗo jokkataa jawdi, ganndal hewtoo mo. En jaɓi ɗum? Kono neɗɗo no tertoo jawdi, jokka ganndal, jawdi raɗoo mo, jokka mo, haɓɓitoo ɓe yaade. Muwafiqun? Naam. Na? Naam. Neɗɗo waawataa accitude ganndal, o jokka jawdi, o jokka jawdi, o jokka jawdi haa ganndal hewtoo mo ɗon. Abadan. Kono noon mo waawi accitude jawdi ndin few, o jokka ganndal ngal, o jokka ganndal ngal, o jokka ganndal ngal, haa jawdi ndin iwa ka iwri ara jokka mo ɗon, hibboo e makko ɗon. Hara hay so yiɗaa, ko maa, ko maa, ko maa, ko kayri wi'i maa. No waɗa ka waɗata. E jooni noon, si tawii en heɓii taw faamu wi'ay ngu, ahi jawdi ndin ɗaɓɓen. Ɗaɓɓen jawdi. Fewn ɗo, mo alaa jawdi ko fus. O wayi. Hada jahl. Ɗo ko majjere. Wi'u mo alaa ganndal ko fus. Mo alaa ganndal ko fus. Ɗum no sellani en taw. Mo alaa ganndal ko fus. Mo alaa jawdi ko fus. Si mo mari ganndal. Mo alaa ganndal. O waawi tan, si ɓe huɓɓini, jokku. Wiɗen e jokkitaade. En faala faamude jonde meɗen nden ko honno nde yaara. Ko en jaɓu taw mo alaa ganndal ko o fus, ɗum sella ka haqqille me'en. Hara en sellinaali mo alaa jawdi ko fus. Bi maana yilten on faamu ɗon. Ƴetten tasawwurun jadid, anna al jahila laysa bi shay. Wa in kana dha malin. Ka. Naam. Al alimu huwa shay, wa in kana faqiran. En jaɓi ɗum ɗo ka. Kono noon haray ko gila ɗo goy jaɓeten ɗum yaasi men on. Ko waɗi ɗo ko onnen dogande jawdi, ko onnen felliti, ma tun jawdi heɓo. Ma tun jawdi heɓo. On anndi noon jawdi no hulɓini. O hulɓinori, sa fuɗɗike ndi ɗaɓɓude, annde ma nden kono ndi heɓoro. Sa heɓii ndi, annde ma nden kono ndi ɓeydoro. Ko honde fowtotoɗaa? Ɗaɓɓoowo jawdi ko ɗiɗi. O tampa e mayri haa o maaya. So o wattaali hakkil, ko waɗi sa fuɗɗike ko fii yo marsu jokkata. Sa dogii haa marsi, etoɗaa fii yo ɓeydo marsu gongo. Ko honde gaynata? A gaynata heyɗa. Haray hino jeyaa ko faalaɗen faamude taw ɗum ɗo. Si ɗum ɗo sellanii en, annden ɓure muɗum ɗen non aren jantagol laawi seeɗaaji ɗi. Ɗii laawi ɗo kadi, laawi turuku tahsilil ilmi, ɓe innay ko umuru nisbiya wi'etee. Wowlataake ɗo wi'ee fow ko ɗum yaarata heɓa. Haray ko neɗɗo on ndaarata si no hawrondiri e makko kanko, ka muulaango makko ko wowlaa kon si o heɓay. Kono limataake ɗo wi'ee fow. Turuku tahsilil ilmi umuru nisbiya. No waawi nafude ma an, hara ɗum ɗon nafataa oɗa. Ko ɗum si en etoyto, si en faamondiri, addugol ɗum bee seeɗa mo bee ndaara, si heɓan ka ɗetta rewa. Kono non faamen de, en sappinay woni lekki. Mo accii ki ɗo, haray fal aybu fiihi. Ayyibe on ko e makko wonata, naa e lekki ki. Jalla wa ala o wi'i en e Suratul Fatir, fii en faamu ganndal kañum, perdi alaa e mum. Inna alladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu ssalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan. Ah, ok. Famde ko famde. Naam, yo mi haray faamen tun, hara en seytinaali, hara en seytitaaki kadi. Annden al-amru tahta qudratillahi jalla wa ala. Qaddara Allahu wa ma sha'a fa'ala. Tawi neɗɗo waɗi yen ko waawi ko yaltiraali no faaliraano ko yo weltane, naa yo tikkane. Ka gooto kadi hootiɗoy, ɓe no welsinii, ɓe regilaani, ɗi moterji ɓe regilaani, e ngal ɗo ñalawma tawde mi jokki ɗum ɗum. Kono si joom men hoddiri ko hoddiri kon, technicien waawataa hewtude. Nasbir, wa natahammal. En faami? Jalla wa ala o wi'i, "Inna alladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu ssalah wa anfaqu mimma razaqnahum." O wi'i, "Sirran wa alaniyatan." Madha qala ba'da? "Yarjuna tijaratan lan tabur." Hiɓe tanƴini njulankaaku ngu tawata si marsi, ngu perdataa abadan. Ko njulankaaku hongu joom men jonni garanti perdataa, si naa njulankaaku ganndal? Ah, ganndal. Jon jawdi no jonnaa garanti perdataa? Ganndal, si a jannii neɗɗo haa o waawi, no waawi, no woodi ko o waɗay ma haa hettaa ɗum. Na? Jawdi noon no waawi taw rewata tun wi'a ɗo jooni, ko a jonnitay lan, maa ɗum, mi hettay ɗo. Ɓawti no waawi yettude, ko okku ma. Kono si a débrouille, Haa goɗɗo jonniima ganndal ngal woni ka ɓernde ma, ngal woni ka hakkil. Haray hannde kadi o alaa feere ittugol ɗum e juuɗe ma. A jeyi julankaaku mum perdata. Ka perde? Perdata. Idan al ilmu tijara lan tabur. Perdi alaa. Si tawii perdi alaa, haray ko maa etoɗen njulorde ɗum ɗo, waɗen julayaagal meɗen ngal, ganndal ngal Joomi men wi'i perdataa ngal. Ko woni tun résultat mum on yaawaa. Kono si résultat on yaltii, a taway perdi alaa. En faami? Idan, Aliiɓe maaki, "Radina qismatal jabbaari fiina. Lana maada? Ilmu, wa li gayrina maalu." Enen kadi ɗen waawi weltorde ɗum. Wonen jannguɓe, hay sen alaa mbuuɗi, taw si ɓerɗe men ɗen no towna fewndo ɗo ɗum. Wonen jannguɓe, annduɓe diina, annduɓe ganndal, yilteteeɓe e muuɗum, nafooɓe mofte ɗen. Hay si alaa ko ñaama, naa huunde, taw si ɗen siwi faamugol. No gasa ɗum ɗon hara no woɗɗani en. Waɗi sen yii ko wonɗen wiirude dogen e nder aduna on kon, ka wiiruɗen tippiɗen woo, haray ko goɗɗum wonɗen tippanaade ɗon mbuuɗi, maa ko hooti e mbuuɗi. Illa man rahima rabbi. Ka jooni ɗoo en anndii taw ganndal ngal ko julankaaku ngal alaa perdi. Ɗum woni fadlu arano. Fadlu ɗimmo on, Jalla wa Ala o wi'i, "Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna?" Jawab. Ma huwa al-jawab? Yastawu? Ayyuhum afdal? Al-alim afdal min ghayri al-alimi ka. Jooni, si ɗum ɗo sellanii en, haray ɗen mari ko sakkotoo en e nga'al. Enen nii, ɗen mari ko sakkotoo en e mbuuɗi nii. Na? Ko en heɓu hoolaare mum, en heɓu gonɗinal mu'um. Awa ɗetten kadi jogitoɗen ganndal ngal, al alimu wa ghayrul alimi la yastawuna abadan. Jogitoɗen ɗo. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? La yastawi. Ko ɗum so wi, "Innama yatadhakkaru ulul albab." Fotataake few. O watti e aaya goo, o wi, "Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa." Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa. Ko honɗum hikki ɗo? Na? Wal malaikatu. Hombo hikki ɗo? Wa ulul ilmi. Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, ɓe addi ka deftere maɓɓe Miftahu Dari Sa'ada, ɓe maaki si tawno alaa ɓural ganndal, si wanaa oo ɗoo aaya, yonii ko jokkiraa ganndal haa maayaa e laawol mum. Ko waɗi Joomi men qarana shahadatal ulama'i bi shahadatil malaika ma'a shahadatihi. Ayyu sharafin akbar min hada? Hara ɗum ɗoo tun arno. Shahida Allah. Undur, Allahu yashhad annahu la ilaha illa huwa wal malaika. Lam yadhkur ahlal mal, al aghniya, bal wa ulul ilmi. So ɗetti jon gannde, o watti seede maɓɓe o. Takko seede malaykaaɓe. O ɗetti seede maɓɓe o. O wattidi e seede malaykaaɓe. O ɓanni takko seede makko o. Jalla wa ala addalahum wa zakkahum. Ayyama ta'dilin wa ayyama tazkiyatin. Ka. Ɓe maaki, "Walaw lam yakun lil ilmi sharafun illa hadha lakafahu sharafan." Jooni, en mari ɓural ganndal ɓuri ɗum. Jooni, mi wii mi seedike, malaykaaɓe am ɓen seedike, karamokooɓe mofte ɗen seedike, seedee amen ko gootum e ko mi wii ɗon. Ɗum ɗo yoni ko janngiraa haa maaya e laawol. Hara ɗum alaano si wonaa ɗum ɗo yoni. Bal jalla wa ala o wii e aaya goo, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Ɗen anndi ɗon, mu'minun wa mu'minun. Ɓe fof ko ɓe mu'minun. Oɗa ko mu'minun alimun. Oɗa ko mu'minun ghayru alim. Fal mu'minu la alimu fawqa al mu'mini ghayri al alimi abada. Gondinɗo e gondinɗo. Si ganndal misike ɗo, haray oya wonay tulle abada. Si na ara wati hewtagol mo, haray himo ley tunka. Ɗum ɗo kadi yonaali, ɓay ko ɓartal e daraja. Jama o woni dogude ɗaɓɓa. Ene hingal heɓo harana ka joom men wi ɓantay ɗo. Toon no jama on dogude ɗaɓɓa. Na teddungal e daraja e ɓutte e ko nandi e ɗum. Joom men wi ko ɗo mi ɓantata yimɓe mum. Siɗa faala ɓantal, no woodi ka ɗaɓɓoyaangal, harana ka ɓantete ɗon. Joom men wi ɓantay jon jawle en. Ko on ɓe wi o ɓantay. E jooni, ko honto no wonɗen ɗaɓɓoyde ɓantal ngal awa? O wiya, "Alɗo no ɓantay to." Ko honto wi o ɓantay? Bilil. Ɗee ɗoo aayeeje, aaya gooto fof e ɗee ɗoo, yoni ko holla en ɓural ganndal. Se ŋootii ka Miftaahu Daari Sa'aada lil Imaami Ibn al Qayyim. Hiɓe janti fil mujalladil awwal on tun, ɓural ganndal 153. Ɓe wi gootum fof e ɗiɗo, si tawtaali ɗimmo mum, yonii ko jokkira ganndal haa maaya. Hino ɗo 153. Gootum fof ko badalun anil kulli. Ko ɗum habbiɗaa haa jooni, aɗa jannga. 153 ɓural lil ilmi. Mujalladu maɓɓe arano o ko fil fadli faqat. Fadailul ilmi. Ɓe yahay haa ɓe innama athalith wal khamsuna ba'da al mi'a. Sa janngaali ara ne weltini de. Gooto yoni 153. Ko ɗum so yii karamokooɓe artiiɓe ɓe, ɓe wakkilanike en no janngiren. Ko waɗi wakkilaare nde ɓura hollugol ma ko jannginta ma ko woni ɓure ɗen. Imaamu Ibnu Abdil Barr, ɓe waɗi Jaami'u Bayaanil Ilmi wa Fadlihi. Ko ɗum tun immini. Imam Khatibul Baghdadi, ɓe waɗi Kitabul Faqih wal Mutafaqqih. Ko ɗum tun immini ɓe. Imam Ibnul Qayyim waɗi Miftahu Dari Sa'ada wa Manshuri Wilayati Ahli Ilmi wal Irada. Ko ɗum tun immini ɓe. Nde ɓe winndi nden haa ɓe gayni, ɓe wi, "Nde ɗo ko janngirnde nden ni, miɗo waɗande en ne'orde nden." Nde ɗo janngirte, ɓe winndi wonde ne'orde nden. Ɓe inni nde Tariqul Hijratayni wa Babu Sa'adatayn. Mo janngi nde o ne'o. Ɓe wi, "Kala ka yiwɗa neɗɗo metti gollondirde, hara himo dambi e ganndal, haray ngal luuɓu mo, o heɓaali ngal." Si tawi mo dambi ton, hara mo nder ton, haray himo wa'i wa njulaajo tambiiɗo pilaatoohum goro e gosorko e tanngal mante ko yaadi e muuɗum, on ka njulaaɓe ɓe njeyaa koy. Ka. On ɗon e naadooɓe marchandise ɓen, deduwaano e conteneur ji ɗi, senndana leydi ndin. Ɓee ɗoo ko gootum, si goɗɗum majjirii ɓe ko gootum ɓe yeƴƴitoto. Na? Ko adinaaɓe gootum. Wonɗo fuɗɗaade janngude heɓaali, e jannguɗo haa heɓi naaɓe gootum. Ko ɗum si ɓe winndi Tariqul Hijratayni wa Babu Sa'adatayni. Ɓe maaki, kala mo waɗaali ɗii ɗoo hijiraaji ɗiɗi ka dow leydi ɗoo artoo maayude, o heɓoytaa male ɗen ɗiɗi so maayi. Tariqul Hijratayni woni hijratun ila Allahi wa rasulihi fi dunya. O heɓoya on say as-sa'adatayni, sa'adatu dunya wal akhirah. Deftere nde fof. Jooni si tawii en artii e wuuridaaɓe ɓen, Cheikh Muhammad Salih ibn Usaymin waɗanii talabatul ilmi fuɗɗotooɓe Kitabul Ilmi min anfasi ma allafahu Cheikh. Kitabul Ilmi. Kala no janngirtee fii yaa wonu ganndo, ko ɓe anndi kon ɓe raɓɓindinaaki ɓe waɗi en. Allama Bakr Abu Zayd waɗi Hilyatu Talibil Ilm, matn huññeteeɗo. Cheikh Usaymin sharhii mo. Ɗum ɗoo fof ko yo en jiñu, yahen janngen. Kono jawdi ndin no sakkaade en. Bi maanaa ko jaasi ko no sakkaade en e ko teddi kon. En jaɓu non ɗum. Jaɓen ganndal ngal yo sakko en e jawdi ndin. Ko waɗi si a jokkii ganndal ngal haa a hendike ngal, si ngal woni e juuɗe maa, a ɗaɓɓataa mbuuɗi ɓaawo ɗum. Kaa doga e ɗaɓɓaade kadi. Karamokooɓe ɓen kamɓe dogata jawle. Yeru ko ɓe renti, ɓe huli joomi o. Ɓe wi'i jawdi, si a dogii a jokkii ndi, a jokkay ndi haa maayaa, a hewtataako ndi. Si a tentike ndi, ndi jokkete haa maayaa, on tertata. Ko terto ndi ɗaɓɓirata. Jokku ko wi'aɗaa ko woni ganndal. En faamii ɗoo ka? Nelaaɗo on ɓe maaki e ko selli e maɓɓe: "Man yuridillahu bihi khayran." Karamokooɓe jannguɓe usul ɓen no anndi maanaa ɗum ɗoo. "Man yuridillahu bihi khayran yufaqihuhu fid din." Mantuqul hadith on ni. Kala mo Joomi men faandii e muuɗum moƴƴere nden, Joomi men ko diina kan faaminta mo. Salafu wi'i: "Man lam yufaqqah fid din, lam yuridillahu bihi khayran." Bi mafhumil hadith. Kala mo Joomi men faaminaali ka diina, tawi kanko ko woni woo ko paranti tun, ko wenngotooɗo cippoo tun, ko wenngotooɗo cippoo tun, o alaa ngal o tabiti e mum, himo ƴawa, himo tippoo tun. Cheikh ko honɗum wi'uɗon? Ustaadu ko honɗum wi'uɗon? Ustaadu en honɗum wi'uɗon? Cheikh onon kadi honɗum wi'uɗon? An alaa ngal ampiɗaa e mum. Konkungal o a ƴawa, daringal o a tippo. Haanaa wonde. Ɓay ko a julɗo. Ɓen ɓe wonɗaa lanndaade ɗon, honno ɓe heɓiri ɗum? Taw si ɓe jibina, ko ɓe jannguɓe. Yabna Adama ta'allam, fa innal mar'a la yuladu aliman, wa laysa akhu ilmin kaman huwa jahil. Ko maa neɗɗo on jannga, en janngiino nden ñannden, anna al asla fil insani huwa al jahala. Al insanu yuladu la ya'rifu shay'an. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna. Hada huwa al asl. Ko maa etoɗen fii en eggo oo ɗoo asl bil wasail al madhkura. Wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Ko ɗee ɗoo wallitorten fii yo en eggu. Awa si en faamaali ka diina, enen en haanaa wullude hoore men, ɓay jaka mo Joomi men faandii e mum moƴƴere woo, ko diina kan o faaminta mo. Si en tawii en faamaali ka diina, haray en yurmaa. Haray ɗon en yurmi. Haa jooni, si en wullay, ko hoore men haanuɗen wullude. Ɗum hino jeyaa e fadaa'il. Nelaaɗo on ɓe maaki, alayhi salatu wassalam: "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhala Allahu bihi tariqan ilal janna." Enen Nelaaɗo on ɓe maaki: "Man salaka tariqan yaltamisu fihi malan, sahhala Allahu bihi tariqan ilal janna." Ko laawol honngol laawol aljanna Nelaaɗo ɓe maaki heɓoto? Tariqu maada? Ko laawol honngol wonɗen dogude yahen e mum? Ko tariqu maada? Wondude ɗum kadi ɗen faalaa aljanna o. Nelaaɗo ɓe maaki ka laawol ganndal aljanna on heɓoto. Si en wallinii ngol ɗon, en naati e laawol jawdi ndin. Si en heɓoyaali aljanna, haray honko ɗali en? Na eɗen acci laawol ngol gaa? Ko gaa accuɗen laawol ngol woni. Koni, ko ɗo accuɗen laawol ngol. Si en accii laawol ngol, ka yaheten ton en hewtotaako. Hewtoytaako. Haray wattanen hakkil, sabu heɓugol ganndal ngal, ko maa neɗɗo on ardina yiɗugol ngol. Banndiraaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki, fadlul aalimi, ndaare fadlu. Ɓe maaki, fadlul aalimi alal aabidi ka fadli ala adnaakum. Undur. Subhanallah. Undur. Undur ila hadhihi al-balagha. Fadlul aalimi al aabidi ala al aabidi ghayri al aalimi. Ko ɗum woni maana hadis o. Fadlul aalimi al aabidi ala al aabidi ghayri al aalimi. Ɓe maaki ka fadli ala adnaakum. Wallahi, ɗum ɗon woɗɗondiri buy. Ɓe maaki ɓural ganndo. Dewo. Ko o mari kon e dow dewo mo jannga hakkunde maɓɓe. Hino wayi wa ɓural ko Joomi men ɓurnimmi kon e ɓurɗo fanɗude ganndal e mofte an ɗen. Ko ɗo ɓe peesanta. Ɗum ɗum, ka fadli ala adnakum, aqallukum ilman, fadli bayni wa baynahu, ko ɗon woni hakkunde maɓɓe. Ene ɗum ɗo yonata ko jiñina en jannge. Ko ma jannge. Ko ma jannge. Ɗum ɗo si laaɓaniima, haray jooni a taway ko ma jannga. Ko ma jannga ɗum. Ndaare ɓural, ndaare ɓural. Fadlul alimi alal abidi ka fadli ala. En heɓata balaaga ɗum ɗo. Balɓe ma ke riwaya ko, fadlul alimi alal abidi ka fadli al qamari laylatal badri ala sa'iril kawakib. Yonde kandi laylatal badr, lewru ɗum buuma e koode ɗen fof. Ka. Haray ɗe tongoy, ko jalbeendi lewru ndu woni ɗe buumude, kono haray ɗe ton. Ɓe maaki lewru ndu ko jalbi ɗon ko buumi koode ɗen, ɓural ganndo e dow mo jannga, ko nii ɓurdiri. Si ɗen faalaa ɓural aduna e laakara, jooni en anndaa ka ɗaɓɓeten ngal. En anndi ka ganndal ɗum ɗum woni, hay nokku sinaa ɗon. Ko heddii tun jooni, ko hal nahnu musta'iddun littahammul. Waɗi ganndal, mo wi'i heɓay ngal hara tahammulu alaa, haray o tanƴinike kadi ko alaa. La budda min as-sabri wa la budda min at-tahammul. Kono noon si tawii ngal ɓuraniima fow boy, haray sattataa hannde kadi. Ko si tawii tun ɗa heddori ko peesindirtaa e maggal, haray ko ɗon woni golle ɗen ɗon. Waɗi ganndal, ko a jonnay ngal fow maaɗa, si ngal ƴetta gokkun e maggal ngal jonna ma. Sa senndii fii maa on, a memataa fuy e maggal. Si ngal diŋŋi, en anndi diŋŋugol? Hein? On anndi diŋŋuɗo? Ko wi'i o, ko wi'i kon, ko ɗum tun. Si ɗum wonaali, ɓuttataa. Ganndal wi'i, min, a ƴettay fii maa fof, watta e juuɗe am. Gila ka hoore haa ka tete. Heɗitoɗaa, waɗaa kadi ko mi wi'ay maa kon. Mi ƴetta e nder 100 fof e ko woni e an, ko mi hokke ɗiɗo yaha, maa gooto. Si ɗum waasi, hay gooto na mema. A neeɓay janngude. Sabu ɗum enen jokkiri. Duuɓi jelu gila ko enen fuɗɗi janngude sunna. Alaa accude janngude, alaa heɓaade. Ka, nde fowtaano janngugol ngol. No heɓaade. En sennday woni. Ganndal no diŋŋi, ngal jaɓataa ɗum. Sa senndii tun, a jonnii ngal seeɗa, yo laamane ko neeɓuɗaa senndude, jonnaa ngal, a yaadataa e mum. Hingal diŋŋi, kanngal, tu'tihi kullaka, summa yu'tika ba'dahu. A ƴettay fii maa fow jonnaa ngal, ngal ƴetta gokkunni e maggal ngal jonna ma. Si ɗum manki, a heɓataa ngal. Ko ɗum si karamokoojo gooto winndi deftere, en haani nde jannga, si en heɓii nde. Suwaru min sabril ulama'i ala shada'idil ilmi wa tahsil. Suwaru min sabril ulama'i ala shada'idil ilmi wa tahsil. Ko noon karamokoojo gooto wi'eteeɗo Abdurrahman ibnu Kharrash, eggaa e makko wi'i, o yarii bawle makko kanko. Hara ko yo bawlu e kaydiiri maa kaakol o yara laabi jowi e ngurndan makko ɗan fii janngugol ilmul hadiisi, fii wata o yilto hara o gaynaali. Khamsa marratin fi umrihi. O wi'i, "Sharibtu bawli khamsa marratin fi umri li tahsilil ilmi." Ɓe inni, "Limaada?" Wo o yahayno haa jooɓa lannira mo. Hara ka o fokkiti ton siwa, o eɓɓa yanude ɗon ka e laawol ngol, hara ndiyan alaa, o bawla, o yara, o feta. Fii ka o yilto ɓaawo. Abdurrahman ibnu Kharrash. Anndi enen ko kafe ɗe alaa pira o yiltata e jannguɗo. Ka. Kafe ɗe yonaa sukkar, ɗe yonaa ɓira. No waawi ŋaccintinde jannde. Ñiiri ɗi yonaa maafo, no waawi ŋaccintinde jannde. Ha, wiya ka duɗal no maafe alaa yonde ka ñiiri, baaɓe nani fita. Fiw maafe alaa yonde. E miskin. Maafe. Ko maafe hani jannga. Ka jannge a maafe. Jannge. Ko problème bireedi e sukkar e beurre e mayonnaise, ko no hani jannga. Sa janngi ɗum fof are. Ka. Awa no lamndi ɓeyden wakkilaare nde. Tañini ɗum ɗo. Yonanay en ko jiñiren janngen. Jooni noon ko honno janngirten? Laawi honɗi reweten fii en waawu janngude? Ɗo noon, en wiyaali koy ko laawi honɗi reweten fii en hoynu ganndal e ɗemngal. Ko laawi honɗi reweten fii yo en heɓu ganndal ngal. Ɓayri ganndal ngal alaa jibinteeɗo no janngi. Alaa kadi waalotooɗo hoyɗa ganndal tawa heɓii ngal. Alaa kadi ronoowo ganndal fii mawɓe mum no janngi, hara o janngaali, o wona ganndo. Kaa ɗum no woni? Awa maa on fii jannga. O yi'i Annabi Muusaa nde yaltani ganndal, ɓe maakuno, "Aatinaa ghadaa'anaa laqad laqiinaa min safarinaa haadhaa maadha? Nasab." Falimaadha nasabu haadhihi nakira? Li anna ta'aba ta'abun kullu ta'abin. Ko kala tampere ko firti ko. Ɓe maaki, "Laqad laqiinaa min safarinaa haadha." Ɓe maakaali an nasaba. Nasaba. En fotti ɗo kala ko tampere firti ko. Kono jooni ɓay heɓike, en waawi howtude. Tampere nde Annabi Muusaa fottunoo nden fof, ko masalaaji tati ɓe janngi. Kaa ɓe ɗum. Masalaaji jeetati. Tampere nden fof. Sonjaa o fof. Masalaaji tati. O yii, yonti wakkilaaki taw so heɓay. O heɓata. Jooni noon, ɗo yo en eɓɓitu no ronnditoren. En etoto anndude ko karamokooɓe wiyata ko. So a wonay karamokoojo, a wonay rajulan rijlaahu fi thara. Hara wa haamatu himmatihi fi thurayya. Non fuɗɗoɗaa. Taway koyɗe maa ɗen, hiɗa tippi ka jeeɗiɗaɓiri ley. Kono himme maa ɗen e faale ɗen no senngo dow kammu ngun. A faalaaka ley gaa. So yii taalibaajo taafiɗuɗo, ko wi'oo, "Miɗo faalaa wawde wa ustaas en." On naa ɓe mo'etee wa mum. A teeɗoto ko njanndi. Wi'aa, "Inchallah, mi wonay ka Nawawi. Mi hewtoto Nawawi ganndal." Nawawi, eey, a Nawawi. Ɗum naa ko ronkata wonde ɗum. Waalano tun. So a wallinii ko wonɗaa dogande ko, naa miskiino iway ka men acca mawɓe e suudu huɗo. O waalanoo ɗo étage, naa o darnay ɗi jowi Dakar ɗo, ka saare ɗo, ko naatiri. Naa mo yalti e suudu ɗo. Naa o liɓoyi ɗi fof o darni Fuuta. Cuuɗi, o waɗi forage, o waɗi solaire, o waɗi kulla shay. O ari ɗo, o darni wondu ɗo, o darni wondu ɗo, o darni wondu ɗo, o darni wondu ɗo. Yo yeetima si kawruno maɓɓe huɓeere. O darnata huɓeere. O walli ɗum ɗon so fokkiti. So wiino mo gollude fii suudu paanu, ɗum kadi no golloo heɓo. Kono naa suudu paanu on no yanganaade, ɓe ka hokkiti ko étage. O darike ka o dara. Ko étage ɗi darike ka ɗi dara. So a wallini ɗa Imaamu Nawawi, a wi'a a hewtoto ɓe, a hewtoto. So a wallini ɗa Ibnu Taymiya, a wi'a a hewtoto ɓe, a hewtoto ɓe. Ka wata won. Imaamu Zahabi rahimahullah. Imaamu Zahabi. Si en darti Imaamu Zahabi, ɓe wi'i ko ɓe faalaa ko etagol hewto al-Mizziyu fil hifdi. Na'rifu al-Mizzi? Sahibu Tahdhibil Kamal. Ɓe wi'i ɓay ɓe janngi Tahdhibul Kamal, ɓe yehi Makka, ɓe yari Zamzam on ka suudu Kaaba, ɓe ɓanti juuɗe ɗen, ɓe fewti qibla, ɓe wi'i, "Joomi, mi torike ma ɗo e mi maayude, okkan hewtagol Mizzi." Summa faqahu. Faqahu. Ka. Tarikhul Islam lidh-Dhahabi, 40 mujallada. Nde ɓe windi nde haa ɓe gayni, karamokooɓe wi, Dhahabi fewndo yimɓe ɗe maayi, ɗum janngataa ko waɗude talkhis. Ɗum ittudu seeɗa, jama on janngataa ɗum no ɗuuɗi. Ɓe waɗi nde talkhis, Siyaru A'lamin Nubala, mujallad 15. Woɗo mi itti ko ittotoo kon fof. Nden noon hay gooto no gasa ɓuri men janngal nde haa. Eyi. Jooni si tawi tun neɗɗo o wallintaa dow, Fulɓe Fuuta ɓen ɓe wi'ay, si tawi ma ƴakkaa bare, hara ma ƴakkaano, wii ko wonay faydu awa, ñakkinaande wootere. Ka ƴakku horiindu, wona ƴakki bareeru horiindu. Ko ɗiɗi non. Ɓe wi'a ƴakkayndu non, ko ma sa ƴakkaali ndu a yi'ay. Honɗum bare nii, awa ndaaray faydu. Ƴakkataa horiindu. Si ko faydu a ƴakkay. Si tawi ma mi ƴakka, ndaare faydu mawɗo. A faala wonde ganndo nii. Ta wonu gan jannginkintooku, janngi janngaali. Alaa nafoore. A janngay. Karamokoojo gooto, o fillike nguurndam makko, o wi'i, nde baaba en makko fokkiti, feƴƴini. Tawi ɓe yiɗi yo janngo, o salii janngude. Haa ɓe feƴƴini. Ɗum no ɗuuɗi ko heɓata ɓiɓɓe ɓe. Baaba kum daroo e janngo haa saloo haa ɓe maaya, yiɗa noon janngude. Si tawi goɗɗo alaa ɓaawo wallitotooɗo, a yeeboto toon. O wi'i, "Koto jooni mi faala ya hokkam mi yaha mi janngoya." Ɓay baaba en no yiɗnoo mi janngu, mi jaɓaali janngude haa ɓe maayi, jooni mi anndi janngugol no moƴƴi. Accu mi yaha. Koto makko mi newnataa mo. Illa bi shart. Shart. Ko honɗum woni sharti on? Wo ko ya yahu, sa yehi, a artataa ɗo, men yiɗaama yi'ude ɗo, haa wona ganndo, wata artiduɗo e dey e nisfu aalimin. Ko ya artu aalimu, ma ɗum tabqa jahilan, ɓurani men. Ko waɗi jahilun, men ta yewtiduɗa, men mbiɗa e ɗum, anna miɗo heɗi on, mi anndaa ɓe. Aalim, sa yewti on faamondira. Nisfu aalimin, faamondirtaake fen. Men yiɗaa noon ka galle ka. Janngi janngaali. Sa yahay ko tuma wonɗa ganndo arta. Si tawi ko ya memminoy tun arta, memminaɗaa men ɗo sonko. A janngi, a janngaali, a yahata. On ni mi arta e hara mi janngi, o yehi. O wonoy toon duuɓi 28. So o yilti o arti, tawi o woni aalim. Na ɓuya men maƴay ɗo ɗum tappoya duuɓi 2, duuɓi 3, arta ko wiire, mi yehi min kadi Misra, mi yehi Mauritanie, mi yehi Belgique, France. Buy, duuɓi buy wona ɗi janteede ɗon, ko duuɓi hollugol min kadi mi yehi to. Hey, koni na yaaɗo ka cangol dow ɗo ka takoy. Woɓɓe ay haa yiya ndiyam ɗaga. Hara ɓe jogaali. Kana sikka yaaɗo ka janngetee o haray janngi. Haray faamen, kun rajulan rijlahu fi thara. Kono wa hammatu himmatihi suraya. Hara himme ma ɗen ɗe fanɗa. Ɓe watti ɗon ɓe wi'i, etoɗaa tawa al ilmu ahabbu ilayka min at-ta'ami wa sharabi wa nawmi. Hara ganndal no ɓuran ma ñaamugol, si ɗi peesondiri a accitay ñaamugol, jannga. No ɓuran ma yarugol, si ɗi peesondiri yarugol ngol habboto. Si ɗoyngol ngol e ganndal peesondiri, ɗoyngol ngol habboto. Fanni ma a hewtaali ɗo, faama wonataa ganndal. Si tawi ko a janngataa ko haa ŋuŋaa, a wonataa ganndal. Ko janngataa ko si ɗa haari, a wonataa ganndal. Ko maa ɗii ɗoo fow tawa ɗi habbitoto ganndal ngal yaha. Ko bi maanaa ko heɓirɗi ɗin ni. Ɗii ɗoo taway himme ɗen fanɗa. Si himme ɗen fanɗi, heɓoto. E yii taw ɗaɓɓoowo jawdi mo himme mum lo'i, o heɓi jawdi buy. O heɓata. Mo heɓay buy, taway himme ɗen kadi ko ɗe buy. Si himme ɗen fanɗi, heɓata. Si ɗum ɗon feƴƴi, himme ɗen ɗe tiiɗi, neɗɗo laɓɓinana Joomi meɗen golle. No jeyaa e ko okkata neɗɗo ganndal, laɓɓinangol Joomi men. Ko embere laɓɓingol ngol heɓotoo. Laɓɓingol ngol rimata kulol Joomi meɗen ngol, ko yer ko huluɗaa mo woo heɓotoo. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Si kulol Joomi men alaa e taalibaajo, yo heɓu ganndal haray sattay. Si o heɓii ngal, yo ngal barku ɓurtay sattude. Wonii ɗi. Ko ɗum si Imaamu Shaafi'i alayhi rahmatullah, no jeyaa ko lolli e maɓɓe. Ɓe maaki gimol hunjangol no anndaa. Ɓe maaki, "Shakawtu ila Waki'in su'a hifdi, fa arshadani ila tarkil ma'asi, wa akhbarani bi anna al-ilma nurun, wa nurullahi la yuhda li 'asin." En faami ɗum ka? Imaamu Shaafi'i hari ɓe hunjoto moƴƴa. Hari ɓe janngataa binndol laabi ɗiɗi. Hari ɓe maaki, laakira maɓɓe on ko marnoo doole kon, hari si ɓe janngay ɗerol, deftere, ko ɓe ƴettu kummu dolokke on, ɓe buuma ngoo ɗaa senngo, ɓe ndaara ngoo ɗoo, maa ɗum ɓe hunjoday ɗi ɗiɗiino. Hari ko ɗii doole ɗen woniri ka hakkil. Jooni non ɓe yaha haa ɗum acci. Tawi jooni ɓe rewtoto, ɓe rewto, ɓe rewto, ronka naatude, ɓe omba, ɓe ronka feƴƴude. Ɓe wi tanaa waɗi. Tawi on saa'i ko Waki' ibn al-Jarrah woni ɓe jannde. Ɓe ɓen ni, "Ya Imam, jannde an nden accii yahude. Jooni mi accii waawde hunjaade. Woodii ko hewtitii lan." Imaamu Waki' ibn al-Jarrah ɓe maaki, "Ya Shafi'i, asayta Allaha jalla wa ala. Mi anndaa ko waɗɗaa, kono a lunndike Joomi me'en. Faamu moƴƴa, ganndal ko annoora Joomi me'en, o wernataa annoora makko on e nder niwre. A wonay huloowo mo, o jonne ganndal ngal. Si a ñosoto harmuɗi makko ɗi, a heɓataa ganndal." Jooni non, ndaare alhaali taalibaaɓe. Nanzur ila tullab. Tara talib al ilm yanzuru ila al mar'a al mutabarrija hakada khaliya. Kanko tun o weddo, o ndaara debbo ɓortiiɗo e tele. Summa huwa talibu ilm. Kayfa yahsulu hada ala al ilm? Alaa waɗude. Karamokoojo gooto o wi'i, fewndo o jannga, o meeɗii ndaarude debbo feƴƴoowo, o leppii mo fewndo woni taalibaajo. Karamoko makko ari hewtii mo fewndo ɗon, tawi himo ndaarude mo. Ɓe tappi mo ka balawal, ɓe inni, "Ya ant?" O wi'i, "Naam." Ɓe wi'i, "La tajidanna rabba amalika hada walaw ba'da hiinin." Ko ko waɗɗaa ɗo, a yiitoyay lorra mum hay si wanaa an. Debbo ɓorniiɗo feƴƴi ko e woni leppaade o ndaara. Karamokoojo o a ndaari o debbo kono a yi'ay lorra mum ñande goo. Hay si wanaa jooni, mi fodii ma ɗum. Karamokoojo o nde karamoko makko feƴƴini. Ɓaawo duuɓi 40, o yeggintinano Qur'aana, o fuɗɗitiinde janngude kadi e baa. Debbo gooto. Jooni a connecté, a mari téléphone, kaka Facebook. Ko ɓortiiɓe ɓen tun ndaarata. Mo tawii ma ɗon hutoto ma, ko ɗum weddodata. Taalibul ilm, ndaaraa ɗum haa ɓernde nden heewa, yaha ka école. Ko noon aɗa ɓuri. A yi'aali gooto pettuno perdini ɗo golle ɗuɗuɗe. A yi'aali ɓorniiɗo no ndaaraa ɗo golle boni, annda ndaarude ɓooriiɗo. Bamba kadi sa ko yaha ka école. Subhanallah. Ɗum no waawi yaadude. Yaata. Hiɗen hulude ɗum. E hulde bakkatuuji ɗi. E jooni so en suuɗii bakkatuuji ɗi, ganda ka lonne gonɗo. Ko ɗum ɗon woni sakkaade. En alaa hulude boneeji ɗi. Jooni Imaamu Shaafi'i ɓe maaki, Imaamu Waki ibnul Jarrah wi'ii ɓe, "Al ilmu nuurun, wa nuurullahi la yuhda li aasi." Lunndotooɗo Joomi men, Joomi men neltataa mo annoora mum. Ko waɗi, "Wattaqullaha wa yuallimukumullah." Haray ɗum ɗo hino jeyaa e toɓɓere nde faalaɗen wattinde taalibaaɓe ɓen kala. Si ɗen faalaa ganndal ngal, no jeyaa e ko attotoɗen felude bakkaatuuji ɗin. Nahjurul ma'aasi. Etoɗen hara bakkaatu no metta en. Hara naa en weddotooɓe weltoro bakkaatu. Ɗo nganndi ko ɗum hulɓinaade. Ndaaren hadiisi mo Nelaaɗo maa. Heɗitoɗen mo moƴƴa. Summa naqiisu anfusana. Man qaasa nafsahu arafa qadra. Ka. Nelaaɗo ɓe maaki, "Man ra'a minkum munkaran." Munkaran ko nakira ka. "Falyughayyirhu biyadihi. Fa in lam yastati' fa biqalbihi. Wa dhalika ad'aful iman." Kawnu al munkar makruhun fi qalbika, hadha ad'aful iman. Fa kayfa idha kana al munkar mahbuban fi qalbika al-an? Ayna imanuk? Huna al-qiyas. Nelaaɗo ɓe maaki, tawgol a waawataa wowlude bone o yo accu. A waawataa ittude bone o. Kono bone on no mette ka nder ɓernde ga. Ko ɗon gondinal ngal ɓuri jaasude, ko ɗon ɓuri tippitaade. Gondinɓe ɓen fof, ɓurɓe foofude gondinal ɓen, ko ɓe tawata ɓen bone on ka ɓernde ɗum mettata ɓe. Ko ɓen ɓuri mawde gondinal ngal. Si yiltondirii haa tawii on bone no wele, a weltoray mo, a ittoray mo wulaa, a takminitoray mo. Jooni aɗa honto munkar, honto iimaanu o? Kawnul munkar mambuudan fi qalbika ad'aful iman. Fa kayfa idha kana al munkar mahbuban fi qalbika? Haray ko ayna iimaanu. Jooni noon ɓernde nden si woni qalbun kharibun, haray ko honno ganndal wonirta ɗon? Ko njelo e taalibaaɓe woni weddodude e bakkaatuuji weltorooɗi, yeggita Joomi meɗen, waɗa ɗi kañum tun. Hara suusataani waɗde e yiitere neɗɗo, kono hulataani waɗde ka weddodii e taguɗo o. Ko njelo e ɓee taalibaaɓe woni ɗaɓɓooɓe ganndal hannde? Alaa. Ɗum heɓoday. Kaa enen ɗen mari sabu ɓuri artiiɓe ɓe sikkuɗen ka Joomi men. Ɗen mari sabu ko ɓen ɗon waɗaali heɓataa, enen waɗen heɓe. Ko ɗum si en falli haa en tampi. En falli. Yo en heɓu sabuuji ɗin no ɓottii en. Ko maa noon etoɗen artude e sabuuji ɗin, ndaaren si heɓoto, bismillahi taala. Si ɗum ɗo feƴƴi, jooni mo janngay ko maa o attoo heɓude ko Imaamu Shaafi'i ɓe walliri kon ɗii ɗoo jeego. Ɓe wi'i karamokooɓe jannguɓe yurtoy ɓen fof, hiɓe fotti, alaa kun accataa ɗi Imaamu Shaafi'i wallini ɗoo ɗin heɓoyaa ganndal. Ɗum alaa. Ɓe wallini jeego, so a heɓii jowi a heɓoytaa. So a accii gootum, ko kun bonnata nayiiji ɗin. Ɓe maaki, akhi, lan tanala al-ilma illa bi sittatin. Sa'unabbi'uka an majmu'iha bi bayani. Ɓe maaki, dhaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulghatun wa irshadu ustadin wa tulu zaman. Woni jelu? Ko honɗum e ɗii ɗoo waawɗen demontude heɓen ganndal? Na? Ko jelu e ko woy ɗoo jeego jogiɗen tawo nii? A faami lan kanga? Ko ɗii ɗoo jeego woni adawatu tahsilil ilmi ma'lumat. Ganndal hara yaajay, ko ɗii ɗoo jeego tummbindirta. Si gootum fuutike, kun bonnay ɗi jogiɗaa ɗi. Ko jeloy e ɗii ɗoo heɓuɗen tawo, hara kun ɗon no e juuɗe men. Jeloy marɗen. En faami lan kanga? Dhaka'un wa hirsun wa istibarun. Unzuru ahlu sarf. Ɓe wi'a bi taghayyuri al-mabani yataghayyar madha? Al-ma'ani. Si tawi bina'u on waylike, maana on jokkay bina'u. Ɓe maakaali wa sabrun. Mal farqu bayna sabr wal istibar? Ɓe maaki dhaka'un wa hirsun wa, falimadha lam yaqul wa sabrun? Li'anna sabra la yuhassilu al-ilma, bal innama yuhassilu al-ilma al-istibar. Ma ma'na al-istibar? Woni hamlu nafsi ala sabr. Hara a toolay wonkiiki, ka ki faalaa yiltaade wo ñoƴƴaaki, ka ki faalaa hoynitude wo yiltaaki kadi. Ka ki faalaa yiltaade wo ñoƴƴaaki, ka ki faalaa yaarde yeeso wo yiltaaki, jogoɗaaki ki wona e juuɗe ma, ɗum woni istibar. Hara tatahammalu sabr. Ɓe maakaali yaa muñño dey, ko yo a foolir muñal ngal. Ya ayyuhalladhina amanu isbiru, ka, wa sabiru wa rabitu. Ko ya eto foolirde muñal ngal. Si on ti heɓi zaka, ɓe wi zaka fil ilmi, ko tawgol janngoowo on, o suɓata ɓurɗo mo, ko hombo janngata mo. Si tawi tun ganndal ngal no selli e makko, ko maa o jaɓa janngude. Hara naa yo wi, "Oo ɗoo mi janngataa e juuɗe makko, mo jogii ko mi janngata." E jeyaa ko ɗalata ganndal ngal, ndaare fewndo ɗo. Anngal ganndal ngal jogiɗen ngal. Ko ɓuri mawnude ko, en senndii ka janngetee ko. En suɓii ko janngetee ko. Bi maanaa karamokooɓe ɓen, si ɓe wonii wuluure fewndo ɗo, winndooɓe, jannooɓe, nafooɓe, en pottinii 999 on fof, en wii gooto yonay. Kono e juuɗe gooto ko wuluure golli. Wooturu no waawi asande sentere ɗi haara. Na? En faami Pulaar? Weelaade, seere nden fof si tippoyke ka jayru. Si wooturu wi haɓɓe mi asana, ɗi haarataa. Ko maa anndu ɓe ya asana hoore mum ko ñaama. Wooturu waawataa asande sentere ɗi haara ɗum. Eyi jooni, karamokooɓe ɓen fof si hawkaama heddike gooto, wiyaama on ɗum tun gaynay. Gooto no waawi gaynude? Gooto gaynataa. Idan ko maa e teɓen heɓude ko ko wiyetee zaka. Ɓayri kala mo yiwɗen e karamokooɓe diina ɓen, ɓay naa en raafida, ko en yimɓe sunna. Hey, en alaa karamokoojo reenaaɗo mo faljataa ka me'en, on alaa. Kaɗa mari. Jooni noon, si ɗa ɗaɓɓude mo faljataa jannganteeɗo, haray wi'u a accitii janngugol. Mi accitii, a janngataa jooni. E mo yiɗaa o, no woodi ka o falji, no woodi ka o falja. Ko yaa suɓu. Karamokooɓe ɓen, hino way wa leggal leemunne marngal welɗe, wonduɗum e bulle mum. Bulle ɗen haɗataa hendoɗaa leemunneeje ɗen. Hakkil maa kin no haani rentaade bulle ɗen. Ka. Ndaara no deemurira, hara a tufaaki, a siifaaki. A hendoɗaa leemunneeje ɗen, tippoɗaa, yaraa ɗe yaha. Sa wii leemunneeje ɗen, sa waynondiraali hanki leemunne e ɗe bulle ma, mi accidete leemunneeje ma ɗe. Comme lorroto sa accidike leemunne ma. Ko kadi? Ko ɗum wiyetee zaka. Ɗaɓɓugol huunde nden e juuɗe kala jogiiɗo. Ko faandiɗen e juuɗe kala jogiiɗo nde, juuɗe kala neɗɗo sunna, o falji, o faljaa, taalibaajo nafitoray ka o faljaa. Si en haɗii ɗum, ey, en wa'ay wa patinaygal. En anndi on ko patinoo? Si ngal etike ɗo yaadu, wano ka men, ɗen anndi ɓaawo ɗo seeɗa hari, ɓen ne hooti ngal ukko e loope ɗe. Si ngal yehi haa ngal tumbike ka loriire tigiri, ngal darike ɗo. So ko neeɓi accélérude ɗo, haray o sunnay woni pine, o sunna dix, o sunnora essence, o sunnora moteur. Fow no yaadude. Kono so o ñoƴƴi ɗo, haa sunni ɗon 10 litres, o tippoto tawa ko ɗon ka o dari ɗon o sunniti fof. Ko ɗon o bonni dix o, ko ɗon o bonni pineeje ɗen, ko ɗon o bonni moteur o. Jooni, ko honɗum han o accata o ndaara no o jirira ɗo? On anndi ko enen ko ni woni janngirde, patinay woni. Ayi, ɗo taalibaajo, o jannga duuɓi 2, duuɓi 3, duuɓi 4, joɗɗo e yewton tawa haa jooni, haa jooni mo ka wonno. Kono janngirtee noon woni en alaa faamu. Bi maanaa ko ɓe janngaa woni en tinndinde. Mo janngaa, si holliima no janngirtee, a janngataa. Yahataa fof. Idan, sen heɓaali ɗii ɗoo jeego ɗi timmi, woni zakaa'un wa hirsun, e yii hirsu ka, woni reereɗugol, hara ɗa yiɗi haa hatti. Wa bulghatun, wona taalibaajo ñaamoowo seeɗa. So yii taalibaajo ŋeɓoowo, o yii kaafiruɗo. On anndi ŋeɓugol? He? Ŋeɓugol, ƴattoowo wonde tiga, no muyta tanga, no ƴatta sikko, no yara leemu. Emo hunduko fof taa. Ko on ko janngirta. Jooni si ko ɗo no alaa fowtaade, ko on no yaara. Taalibaajo ŋeɓoowo heɓa gannde. Hunduko hokkata, renndo fowtata. Jooni on no janngirta. Ɓe wi'a bulghatun, Woni ñaama embere haaju ɗon tun. Imaamu Nawawi ka muqaddima Majmu'u maɓɓe, sen hooti en yi'ay ɓe maaki. Duuɓi ɗiɗi Imaamu Nawawi ɓe maaki, mi ɗaanaaki, mi waalaaki ka beccal am, mi ɗaani duuɓi ɗiɗi. Fewndo mi janngata. Ɓay mi fiɓii jannde nden, mi taw ɗum maa ñorane. Ɗum ɗo, est-ce que naatirtaake e ganndal? Ko pellet mi heɓay ngal naatirte. Est-ce que heɓo? Est-ce que heɓoto? Ɗum ko mbuuɗi, mbuuɗi. Ko jawdi wiyata, taw est-ce que, taw si mi yehi Europe, si mi heɓay, no gasa. Kono ganndal, so a jokkii ngal, ko pellet a heɓay. Imaamu Nawawi ɓe maaki nde ɓe ñoranii ngal duuɓi ɗiɗi, ɓe ñaamaali e nder kala 24 heures illa wajaba wahida. Naari ko wajaba? Imma soƴƴaare, imma hiraande, imma ittirde. Duuɓi ɗiɗi ɓe ñaamaali ittirde kooƴe e soƴƴaare. Duuɓi ɗiɗi. Ñande o ko hiraande tuɓɓe ma. Si ɓe hirtike hannde, heddike janngo kadi hiraande. Duuɓi ɗiɗi ɓe waalaaki ka leydi, ɓe ɗaani. Duuɓi ɗiɗi. Si ɓe janngii haa ɓe ronkii, tawi ɓe accii jooni waawude, hiɓe soɓɓindaade. Soɓɓindande nde jaɓataa ɗoyngol juutungol. Ko junngo ngon ronndotoo ɓe, fii yo ngo yaawu ronkude, ngo finndina ɓe. Ɓe wi'i si ɓe waalike, ɓe ɗaanoto ko ɓurti. Maada adarrahum? Bal nafa. Nafi ɓe ka. Ɓe ngeɓɓa ɗum. Nayi wiya ko wargol yimɓe ɓe faala. Duuɓi ɗiɗi. Imaamu Nawawi waalaaki ka leydi. Kamɓe wi'i koy ka muqaddima Majmu'u maɓɓe. Ɓe maaki duuɓi ɗiɗi. Ɓe ñaamaali sinaa wajaba gooto. Ɓe waali ɗum. Ka jooni ɗen wo en ñaamay haa. E mo ñaami haa. En anndi on no ñikkata. O yaray haa. So o yari haa, o ɗaano kadi haa. So o ɗaanike haa, o perda kadi haa. Man akala kathiran, shariba kathiran. Idha shariba kathiran, nama kathiran. Idha nama kathiran, khasira kathiran. Ɗum ɗo ko talaasumatuuji non. Hino reppondiri. A waawataa ñaamude haa haara, yara haa ndu tenta, waaloɗaa fina leer faalaɗaa. Waawaa. Ɗum watta. Yo, ɗum ko ni jokkirɗe. Si joom galle mbaɗnay pulaaji tati hiraande. O wi'i ka bee o meemay so o waali. O ko ɗum gollata jam. Ono waa jam jam. Wa bulga, wa irshadu ustad. Ko ɗo woni lubbu o. Etoɗaa heɓaa waawuɗo tindinoowo ma. Kono yii si janngoowo tindinii janngoowo, haray gumɗo ɗowii gumɗo. Haray heɗe compo campo makko. Ka. Si gumɗo ɗowii gumɗo, haray oto ɓe fof. Naa ka gayɗe. Taalibul ilm. Wonɗo débrouillde, wonɗo etaade. Ko ɗon hollata ma ka yultiroyta. A anndaa, o anndaa. O tindine pati non ɗon. Pati non ɗon. Pati non ɗon. Pati non ɗon. Hara o yaata, a yaata. O inna kadi ko ɗo ɗo débrouilleten, ko ɗo hakko o woni, ko ɗo goonga woni. Fii kala en jannga, ko enen jogii sawaabu. Wallahi, ɗum wonaa goonga. A jannga, ko an jogii goonga. A jaɓu ɗaynitorde ɗum. Haray woni wa irshadu ustadi. Summa maada? Wa tulu zaman. Ganndal wata en tatindirna. Kay, yerda wuuri janngo. Si ɗum ɗo feƴƴi, jooni ko honno janngirten binndi ɗi? Karamokooɓe ɓe wi'i kala faalaaɗo wonoyde ganndo. Ara, on anndi no woodi jannganooɓe hoore mum. No woodi janngooɓe fii woɓɓe goo. Jannganoowo hoore mum woni rewtotooɗo waawi, waawaali wallina. Jannganoowo fii woɓɓe ko janngoowo fii yo jannoy woɓɓe goo. Ko ɗum ɗon janngata. Si ɗa rewtanaade hoore ma, rewtoɗaa fii ɓe jannoytaa ɓe, fanɗay ko rewtotoɗaa ko. Jooni si tawi ko fii maa. Min mi janngii ndee ɗoo dey, kono mi waawataa ɗo fii mum. Ko mo jannganoɗaa? Sa jannguno no fii heddiiɓe, a janngay deftere haa gayna nara waataade fii nde goɗɗo. Jooni noon ɗum ɗo wonta. Ko yaa janngu fii ma, janngaa fii heddiiɓe ɓe. Ɓe wi'i kala faalaaɗo wonde ganndo hara o wonoyay ɗum, si mo fuɗɗaade, ko fanɗi woo ko fanɗi, o heɓay duuɓi 5 timmuɗi, hara o janngaali e majji ko o hunjaaki. Ɗin waaloɗaa. 5 sanawat. Ɗo noon ko o faalagol wonoyde, bi maana o njulaajo tammiiɗo plateau mum gono, faalaaɗo étageji ɗin ka capital. O yi'anni e makko on ka. Mo tammi plateau o. Kono ka o visite ɗon no woɗɗi. An kadi wonɗo fuɗɗaade o, ko a ɗowoowo woni fokkitude ɗo. Ko a ɗowoowo mokke ɗe. O départ ma o haanaa ɗo ɗum. Ka fondation, suudu tool, no waawi rondaade deux étages. On anndi soubassement, awa, ga ko soubassement wiyee. Soubassement suudu tool, hara ko tool ñappirte, pente américaine o. Fondation ɗum no waawi rondaade deux étages. Na? Si trois no fawaa. Awa jooni, kala ko faalaa rondaade ko tiiɗi, ko maa fondation o tiiɗa. Duuɓi 5 arani ɗi, si tawii hari a heɓaali ɗi, a wallinay ɗi kadi raɓoɗaa ɗi. Duuɓi 5 hara a janngataa ko a hunjaaki. Kala ko jannguɗaa, nganndi fanɗi, ka deftere ka hoore, ka deftere ka hoore, ka deftere ka hoore. Duuɓi 5. Si ɗum ɗo feƴƴi, hara a heɓii, so a heɓii goɗɗum ka fawaa. Si naa ɗum haray, hiɗa joogirde debeere. On anndi debe ka? A anndi debeere, a tuuñii ka nder biidel. A ƴamu. Honno? Ndiyan ƴaway? A joogaali? A naɓi? A naɓi ko joogoraa ko? Ko ni ɗo wonɗen joogirde awa gannal. Ɗen janngude. Kono honto ko wonɗen janngude ɗo? Talibul ilm, o heɓay asas. Asas talibul ilmi woni al mahfudat. Ko ma heɓa hunjaaɗi ɗuuɗuɗi. Duuɓi 5 ɗo ɗum a heɓay ɗum ko tawata senndaali ɗo. Foppu ko hunjaa. Ɗin wona ɗa. On saa'i a fuɗɗoɗa janngude, adda goɗɗi fawa ɗon. Ɗi hunjee ma ɗi ronkee hunjeede. Kono so a wowtii janngugol, a suusataa hunjagol. Ko neeɓuɗaa janngude ganndal, so a hunjaaki, a jeyaaka. O yii ko waɗi tarde gato. Eh? Ko ɗum ɗon tarde ma. O nganndi so yii ɗaynitagol heɓungal engol, o yiyay taalibaaɓe ɓurɓe ɗuuɗude janngooɓe e ɗii école. Ɓe rewtataako ko janngetee, sinaa tuma ikhtibaari hewti ma imtihaan. O ko on woni ɗaynude o. O mooɓindirɗo rewteteeɗi, wallini ɗum kusu kusun nii no feƴƴira, heɓa daraja. Mo feƴƴiri daraja, ganndal ngal hara on jogaake ngal ɗum. So kusii fii yo heɓu 10, o kusii fii yo heɓu 10, o kusii fii yo heɓu 10. So o heɓi on 10, o feƴƴi, aray ko ɗum ɗon o heɓi, on 10 ɗon. Ko waɗi ko janngata on, o haanaa hunjeede arto ɗon. Taalibaaɓe ko noon jannge. Si ɗum ɗon feƴƴi, etoɗen wallinde hootugol en ka asli ganndal, rentoɗen eggugol e asli o, aren ma la yanubu anil asli, woni ɗii téléphone. Si en ittaali ganndal men ngal e ɗii téléphone, en neeɓay janngude, en heɓataa ganndal. Aslul ilmi fil kutub. Alaysa kadhalik? Jooni, ayna makanul kutub fiina? Na? Honto deftere woni? O yaali woɓɓe faamiray no fini. Nde ordinateur ari ɗo, téléphone ari, ɓay enen ko woni wo, en hoccoto tun, culloɗen. Cuy! En nganndataa si no lutti. En nganndaa ɓen waawi fubbaade. En ukkoto tun, si fuɗɗike loƴaade, noon loƴoo haa jawne hara no heewi few. Wiyee jaka no luggi koy. Ɗum mbaɗata ke. Jooni, o yii ɗi téléphoneji kaari ɗo. Menen men yii Yaltinɗo defte mum yeeyiti, soodi téléphone wo ko iPhone. Wo oɗo no mari maktaba shamila o. O yeeyiti defte ɗen, o soodi téléphone o. Anndi o yiltindiri hakkille. Jooni ɗi alaa haɗude taalibaaɓe sooda defte? Na? Alaa ɓe haɗude janngirgol defte ɗen. Jooni on yiyataa jooni hay karamokooɓe buy. On yiyataa jooni taalibaaɓe buy. Juma si hewti, Qur'aana jooni hittaa e men e nder juulirde juma. Qur'aana jooni hittaa e men hay ka cuuɗi men. Mo naati juma tawi imaamu araali taw, finuɓe ɓen, wiiɓe no fini ɓen fof, no huɓɓinde téléphone, no yurno ɗon Qur'aana. Ka kaamiluuje ɗen jooni no defte. Ɗuuɗaa. On anndi eɗen e majja pinal. On anndi karamokooɓe ɓen ɓe wi'i, mo janngi ka téléphone, on anndi na Qur'aana woni ɗon, ko mbodo makko ngo woni ɗon. Na? Qur'aana on ka mushafu woni ɗon. Karamokooɓe ɓen ɓe wi'i, sa yeddu ɗum, jonnu wattoowo kun, o deseerane kun, haa o waɗa pièce um fof feere, o holle aaya gooto nder ɗon. O woni e nder makko. Ko foto Qur'aana on woni ton, na Qur'aana woni ton de. Ko ɗum si harmata naatidugol e mum ka nder ɗuuɗo. Jooni noon, ko honno hittinɗen ɗum? Jooni pinal men ngal fof, jooni ɗo no siifude TikTok. Faama ko ɗum woni pinal. Na renjo ko yaade. Ana Aisha, anna an-nazara fil mushafi ibada. Alaysa kadhalik? Ndaarugol Qur'aan on ko ka kaamiluure. Ndaarugol ngol tun ko dewal. Si a janngii wonii dewe ɗiɗi. Jooni téléphone ji ɗin pottini Qur'aan on takko meɗen. Jooni ko téléphone ji ɗin. Defte ɗen. Téléphone ji ɗin ari pottini defte ɗen takko meɗen. Yanngagol ngol. Téléphone ji ɗin ari fowtini en. Jooni ko lanndaɗaa woo, maa ko faalaɗaa woo, ɓen ne tun naatu ka Google, tappa masala on ɓe tippinante. Hara a soɓɓinii ka danki ma. Ganndal ka ngal newi woo aray ngal ɗum. Ganndal asli mum ko, "Laqad laqina min safarina hada." Ɗum ɗo woni asli on. Ka ɗum ɗo pottiti en woo haray ngal yahorii ɗon. Ganndal a tampay si heɓaaka. Ɓe wii, "Man arada al ula sahira al layali." Kala faalaaɗo dow ka ganndal, o hiiray ko ɗuuɗi. Si ɗum feƴƴi, no jeyaa e laawi no ganndal ngal heɓortoo laawi ɗiɗi. Haray yawitaaki hakkille men ɗen e hoore men, woni tariq at-talqin. Wa ba'dahu tariqul mutala'a. Ko ɗum ɗo Imaamu Shatibi jantii ka al-Muwafaqatu maɓɓe fil muqaddima, ɓe maaki turuqu tahsilil ilmi, tariqut talaqqi wa tariqul mutala'a. Ko yaa fuɗɗo fiinaade, fiinoɗaa, lonnginoɗaa, fiinoɗaa, lonnginoɗaa, fiinoɗaa, lonnginoɗaa, haa mooɓaa ulumul aala janngirɗi ɗin, jooni janngaa. O wi'i Cheikhul Albani, ñande ɓe felaa, ɓe mbi'a, "Albani, an ɓe wi'i ɗo ko a muhaddis, kono an a alaa doctorat boy." Menen men anndaa kay ko ɗa doctorat. Hay licence taw, est-ce que ɗa mari ɗum? Cheikhul Albani ɓe maaki, "Al ilmu laysa bit takharruji wa shahadat. Innama al ilmu bil bahthi wal mutala." Si neɗɗo etike haa heɓi ulumul aala, o waɗi itqaanu lugatal qadima, o waɗi itqaanu nahw, o waɗi itqaanu sarf, o waɗi itqaanu, o waawi bi maana balaaga, haray hannde kadi ko foofere makko nden haɗata mo ganndal. Ɓay ko ɗiɗon ulumu faamirɗi ɗi. Mo heɓi ɗiɗo, haray ko yo janngu, o janngora, ko yo mooɓinir fof. Kono si tawii taalibul ilm alaa wirdu ko janngata ko o fawi hoore makko e defte diina ɗen, o waawataa heɓude ganndal e fiinagol ɗum. On kadi fiinoto fii yo waawu heɓande hoore makko. Neɗɗo ko waafotoo ko haa heɓa hoore manankun ka. Sa heɓii hoore manankun, ko ɗum waafoytoɗaa. Jooni so doy, si on ɗi fiinike, mutunuuji ɗi, fiinike asliiji ɗi, fiinike haa huuɓintinni fiineteeɗi ɗi. Gila ɗon ko yo waɗu barnaamaj ngurndan makko ɗan yere mo wuuri. Ñande woo ko jannga. Ɓe wi'i gila ɗon karamokoojo happante, taalibaajo happante. Ɓe wi'i karamokoojo diina ko ɓuri fanɗude ko haani janngude e defte diina ɗen yawmiyan ko ɗeri 100. Si karamokoojo janngaali ɗum ɗoo ñande woo ñande, o yeebay woni ngurndan makko. Taalibul ilm, ko ɓuri fanɗude, ko ɓuri fanɗude. Bismi annahu taalibu ilm, ko ɓuri fanɗude, ka o ɓuri foofude ɗo, ko ɗeri 25 o jannga. Ñande woo ñande, ɗin kadi o ñawlataa ko ɗi. En jogii on barnaama jannde? Na? Alaa. Maa jannga ñande woo ɗeri 25, taalibul ilm. Ñande woo ɗo ko ɗeri 25. Jooni so o jokki ñande woo ɗeri 25, ko balɗe jelu o gaynirta deftere nde ɗeri 500? Calculateur. Sando tabaatuuji defte ɗe, ko ɗeri 500 fayda ko suuɗude muule. Balɗe 20. Balɗe 20 ka. Balɗe 20 fof a gayni an taalibul ilm, mujalladu mo ɗeri 500. Si oɗo selli o barnaamaji ma ɗo, ene balɗe 25 mujallad. On anndi ɗo wi'en tun lewru fof mujallad. Hitaande haray ko mujallad 15 jannguɗa. Na? Duuɓi 2 ko mujalladu jelu jannguɗa. Duuɓi 3 a janngi mujalladu jelu. Duuɓi 4 a janngi mujalladu jelu. Duuɓi 5 a janngi mujalladu jelu. 60. So a ƴettaali ɗum ɗo, duuɓi 10 ko jelu heɓata? Ay fus. So a ƴettaali o programme ɗo, a wuuray duuɓi 10 aɗa janngaani mujalladu go'o. Si tawi ko si a jeñi ɗum ndaara seeɗa, wallina. Si tawi ɗa haali, yurmoɗaa gokku. Si tawi balon alaa, yurmoɗaa gokku. Subhanallah. Si karamokoojo ndaari balon, honno wi'eten taari ɗam? Na? Karamokoojo e match no woodi. Balon. Ndaarete balon on. Eyi, jooni taalibaaɓe wi'en ɓe noon. Woɓɓe ɓe maakay si henndu wifi, haa mawba wiiri hakkunde leydi e kammu. Ɗen anndi mawba ka, hara killi kokko honto haa ɓe. Karamokoojo ni ndaaroowo balon, siportoowo balon. Aali, o woni ndaaroowo pese, woni ndaaroowo théâtre. Aali, haray ko ɗum wi'en taalibaaɓe makko. Ɓe wi'i, "Ida kana rabbul bayti bil duffi dariban, fa qul inna ahlal manzili kullahu arhas." Si jom galle woni tappoowo jimbe, kun fottuɗaa e ɓiɓɓe makko, makko ɓen wo, wi'u no gasa ko kun ɓuri waawude amude. Sa lanno si kun amu. Hara kono waya. Ka. Jooni, ene ɗii ɗoo piiji no waawi yaadude e ganndal. Si karamokoojo ayniti muddatul haya, o wi'i ñande fof o janngay ɗeri 100, na balɗe 5 fof mo gayni mujallad, billahi alayhi. Ene o haray ummahatu sitta, ko jelu o jannga ɗum? Accee o wonen calculé ɗo. Wallahi, no woodi karamokooɓe, wi'eteeɓe karamokooɓe. Hara ɓe janngaani usulu sitta suruho. Hara ɓe rewaali, ɓe anndaa ko selu. Ko si ɓe wi'a haali, ɓe naata ka fiira, ɓe ɗaɓɓita, ɓe yi'a masala o, ɓe jitta mo, ɓe yara. No gasa hara no e nder deftere nden tigi ma yunaqidu hadihi l-mas'ala. Ɓe ƴetta ɗum ɗon, ɓe yalta, ɓe wowla. Si ɓe fottoyi e ndaaruɗo nde fof, laaɓana ɓe reedu ɗa, wi'a, "Cheikh, ndarɗe mujalladu ɗimmo, ko wi'ɗon ɗo kon no nuska." Ah, eey. Ah, eey. Ɓay onon ko wujjooɓe ganndal. Ɓe wi'i salaf no jeyaa e needi maɓɓe. Ɓe hendataa ko deftere ɓe wallina nde, nde gasaani. On anndi fihras deftere neeɓaani ko fuɗɗaama nde? Naari? Karmo goɗɗo, na. On anndi salaf wonanta deftere fihras, en anndi fihras ka. Tableau, ɓaawo to. Waɗataano ɗum. Ɓe wi'i ɗum ko warugol ɓerɗe karamokooɓe ɓen. Sa hendike ɗe min alifi ila yaihi, ko ya rew e mayre wallinaade ɗa. Alaa ndaarugol to naata e masala gooto siifa ɗon jokkito. Ɗum ko wargol gannde yimɓe ɓen. Jooni noon ɓayri si ɗum ɗon kadi waɗaaka, on anndi si ɗi fiirasuuji kadi montaama, haray waynondiri e ganndal. Si ɗi ittaama ni ko en janngata. Ƴeew ko on ɗen hoccude ɗo, ko en accay hoccugo. Sa hocci, si sotti ɗo nde 700, tawi fiirasa alaa. Masala on ɗo maa mi ndaara ɗe fow. Si mi yi'a ka woni, hii. O wi gol tan ɗo tan alaa. Ɗum ɗo alaa ko. Idan ɗii ɗo ko maa jogitoɗen. Ɗeri 100 fii taalibaaɓe ɓen ɗeri. Taalibul ilmi no wi'ɗen koy, waawuɗo janngude faama ko winndaa ko. O waawa janngude nahawu on, sarfu on, balaaga on, ma'aani, hara mo anndi. Mo haani ƴettude ɗeri 25 ñannde o, ñannde, ñannde o, ñannde, ñannde o, ñannde, hay so o ñaamaali o janngat. Wiyetee wirdu mutaala'a. Ɗon nde a yaha, si juuti a heɓay. O yii Imaam Ibnu Hajar, ɓe wii ka muqaddima Tahdibu maɓɓe, ɓe maaki ɓe yaltii Misra, hiɓe yaade Bagdaadi janngugol. Ɓe ari haa hakkunde Misra e Bagdaad, ɓe tippi e leydi tawi maktaba diina no ɗon moolanaa. Ɓay ɓe naati e nder maktaba on, ɓe yii defte wonɗe ɗon ɗen, ɓe torii acceede wona ɗon seeɗa, ɓe yurnoo goɗɗum. Ɓe maaki ɓe woni ɗon balɗe 100, ɓe rewti mujalladu 1000, ɓe hewtoyi non janngugol. Ɓay ɓe yaade janngugol. Jooni balɗe 100 mujalladu 1000, ñallal ko mujalladu joni jannga? 10. Na? Na enen wi'ɗen ɓurɗo tinnaade on ko ɗeri 100? Ibnu Hajar rewtike mujalladu 10 ñallal. Ɓe yiide foofere nde. Jooni karamokooɓe wi'a yo ɓe waɗu ɗeri 100. Ɗum kadi ɓe ronku. Buy ronku koy ɗum. Ɗeri 100 buy ronku. Jooni Ibnu Hajar si rewtike mujalladu 100 ñalla, fof ñalla. E bi maana mujallad 10. Jooni balɗe 100 mujalladu 1000. Tawi noon hiɓe yahude janngugol. Ɓe hewtoy noon ɓe fuɗɗi janngugol ngol. Tawi ɓe gaynii Misra, jooni ɓe yaade Bagdad. Ɓe mari nde himme. Ene, si himme alaa no heɓo. Heɓata. Si ɗum feƴƴi, jannde nden ko jemma janngirtee. Na ñalawma. Taalibul ilm ko jemma jannge. O fowto ko ñalawma. Jemma jannge. Ko tabitata ko fof ko jemma jannge. Mo wattini ñalawma janngirɗum, ko ɗin wonoyta masalaaji mi tanƴini. Ko hoccata ñalawma ko, a memminoyay tun wi'a, mi tanƴini tun si mi maayaali, ko ɗin fokkitiroyta ɗum. Haray jasma. Ko waɗi ka taw sonkude wonɗa janngude. Kaka haqqille ma saaki wonɗa janngude. Heɓa. Ko jemma jannge. Jannge. Fowtore? Ñalawma. Ene, ɗum noon ne waɗa. Jannge. Ko gasa ñalawma on en alaa waɗa. Ɗum maana en ɗaanoto jemma, ɗaanoɗen ñalawma. Ma ɗaanoɗen jemma, fijen ñalawma. Ɓe wii noon setotoo, si waalii ɗaanaade, ñallii fijude, ko on ɗo hewtoyta. Ko on ɗo hewtoyta. O finii subaka. O fiji haa futuro. O ɗaanike futuro haa subaka. O fokkiti ka yaarete lewru. Ko on ɗo hewtoyta. Ko ni ɗo wonde waɗude. Ɗum ɗo yaata jannde, yaata ni. Hara en yiltay programme o. Kala ko faalaɗen janngude tabita, itten ñalawma waɗen jannde. Si tawii wonii jemma kadi janngitee ɗum, ɗum etoɗaa kala ko janngataa, waɗaa ɗum e awqaat mahduuda. Fawda heɓataa ganndal. Kala ko faalaɗaa janngude, e nder 24 heures on, a yaltinay heure ji janngirɗi ɗin wallinaaɗi ɗaa. Wiyaa ko ɗii ɗoo heure ji ɗiɗi, maa tati, maa heure gooto jemma fof, on ɗon ko janngugol mi waɗata e makko. Ñannde fof si on ɗon hewtii, ko ɗum waɗataa ɗon. A waawataa wiide kadi ko e jemma on tun janngataa. Heure hombo e jemma on? So toɗɗaaka duumataa ko yahata. A toɗɗoto. Ñande wo, 2 heures à 3 heures, ma ɗum 3 heures ha 4 heures, ma 23 heures ha 0 heure, ma 0 heure ha, ko an ɗo anndi ko heure hombo, ko heure ji jelu, kono ɗin ɗon wanaa yo atto ɗi, wanaa yo sakkito ɗi. Koye ɗin ɗon tun jannga. Si ɗi yonii jannga, si heure ji ɗin timmi, accita. Ndaa yaa janngu kadi ɓeydaa. Ɗum no wattaake kadi. Sa ɓeydi, a taƴoye, a accite. Qalilun da'imun khayrun min kathirin. Sa ƴetti heure ñande wo ñande, haray naa yaa ɗuytu mo, wanaa yaa ɓeydu mo. Si a ɓeydoyay mo, ko yo ɓeydo ko kontinta. Naa yaa janngu haa wooɗa hannde, ɓeydaa e makko hannde tun, janngo tun, abada. Ɗum ko sa yehi haa heure on woowaama, a faalaama ɓeydude, ƴettaa noon seeɗa kadi ɓeydaa e on ɗon. Yahaa ɗon kadi haa ɓowra, ƴettoyaa kadi seeɗa ɓeydaa e on ɗon. Yahaa haa ɗum ɗon kadi tabita. Ko noon heure ji ɗin ɓeydi. Wonaa fuɗɗike janngude ɗo ko 1 heure de temps a tappiyaa ka wonata ɗon 00 waati weli, accu ɓeyda ko 30 minutes, jannga, jannga, ta 1 heure de temps wowɗo. Haray 30 minutes ɓerdinay 1 heure de temps on janngo. Si hewti ko yaa, al fawda aslan la yasa'u muslim. Anngal njuɓɓudi, naa fii julɗo ka. Gasi. Si ɗum ɗo feƴƴi, etoɗen ko janngeten kon, hara ɗuuɗaali. Tawi ɓettu ko ɗum. Ñande wo si taalibaajo ƴetti binndol, no moƴƴi ɓuri ƴettugol binndi ɗiɗi rewteteeɗi balɗe ɗiɗi. En faami ɗum? Ñande wo binndol waaweteengol, no ɓuri binndi ɗiɗi rewteteeɗi balɗe ɗiɗi, balɗe tati. Ɗum ɗon haaɓinay wonki. Waawugol ɓeyday jiñugol, anngal waawugol udday ɓernde. Eh? Naam. Ñande o ƴetta binndol. Kono enen en yaway, ko ɗum ɗo woni en lorrude. Ay, en jaɓataa seeɗa. Eyi, ñande o seeɗa binndol, ñande o binndol, balɗe 10 ko binndi jelu? 10. Lewru ko binndi jelu? 30. Sa yawi ɗum, a wona e lebbi tati, hara janngaali binndi jowi. Jaɓen seeɗa. En jaɓataa ɗum. Seeɗa binndol, ƴettu binndol. Fota joomi men, hitaande. Ñande o hunde ko binndol. Ene, haray a heɓii binndi jelu, lebbi 12. 360 et quelques. Eh? 360. E jooni noon, sa yawi ɗum ɗon, a wii binndol. Binndol. O, ouais. Binndi jowi. A ƴettu, tappa e yontere. Wiya hakkille ɗen alaa faamu. Yo nan ɗum wallina. Na gasa. Accee waɗen gokku. Gokku. On anndi enen naa en janngooɓe. Ko en janngorooɓe. Ɓay ko en janngorooɓe, waɗen seeɗa. E wakkiloto ɗum. Inchallah. Eh? Inchallah. Seeɗa binndol, tawi yaw binndol. Yo ngol ɓowtu. Yo ngol ɓowru, gasi. Jooni noon ko jelu ɓowrinta kon, maanditoɗen moƴƴa. Ko ɓowrinta binndi, wanaa ɗuɗɗinangol ɗi ko janngetee ko. Ɗum ɓowrinta binndi de. En faamude taw? Wanaa adadu ɗuuɗuɗo on ɓowrinta hunjeteeɗi. Ko mooɓugol haqqille ɗen fewndo hunjotooɗi hunjintayɗi. Qaida on. En maanditike? Wonaa teemedere, 200, mi tappay 500, ustaas alaa ɓowrude. On ɗon ɗa jannge, o yii enen ka. En wallinay téléphone on takko deftere en. Heɓi 25, keren, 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 keren. Eey, naam, ko on ɓe. A saaminde yer ko naatunoo. Ko on ɓe. Awa. Wowlo no naati noon ke haa. Wallinaa kon kadi takko. A fuɗɗitot kadi wonde baas. Ɗin ɗo yehi. Ɗin ɗo yehi. Fuɗɗito kadi. Eey, naam, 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 naam. Billaahi a hunjata. Ɗo hunjata. Ko attotoɗaa waɗude si ɗa faalaa hunjaade, ko qat'ul alaa'iqil khaarijiyya. Kala alaaqa iwroowo yaasi naata, tawa ma sakkoya taƴu few on ma. Taalem, a ɗanninay téléphone, hippaama, ƴetta noon hunjete. Si a mooɓi haqqille ɗen fof a jonni, a hunjoray 25 laawol ka janngaynoɗaa laabi 50 hara fuɗɗaaki naatude. Na nasta en faami. Wonaa yen ɗuɗɗin, kammiya on hunjinta en. Ko ɗum hunjinta en? Ko haqqille ɗen tabituɗo, fewndo ka janngataa ɗo, a taƴay alaa e kuuji yaasiiji ɗin fof. Sa fuɗɗike hunjaade, ta gooto derana. Mo ari lanndike fii an ga, miɗo jogiti. Ta gooto konkana ɗo, ta gooto arana ɗo. Ɗum si marsay, ko jemma won marsata. Ko ɗum sa ɗannini téléphone o, a taƴi alaaqaaji ɗin, a jooɗike fii binndi ɗin, a janngay 25, ɓay haqqille ɗen saakaaki, ɗi ɓowra ken. Si tawii ɗa naatude yalta, ɗa nootaade téléphone, ɗa wowlidude e goɗɗo no lanndaade ma, ɗa jaabaade, a tappay ɗon 200. On va essayer tawa a anndaa ko fuɗɗori. Ene ɗen yiɗe noon arme. Kaɗaani wonde gannde. On yiyata ɓe jooɗo haa ustaas no janndude en deftere. Ɓe jannga haa ka ɓuri orgude on téléphone ko ngel, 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 ko ɓe yalta yaasi. Naam, ɓe janngo. Kono ɓe wowla heen, ɓe jannga, ɗo kadi. O jannga, o tappa to haa yer ko hoccuno kon heddo ko. O ara o tawa ko lutti mo kon yehi. Jooni o anndaa ka yuura, o anndaa ka fewra, o anndaa ka o tawti. O jooɗo ɗo kadi. Si gaynaama ɗon, on mba deftere nden, o natta kadi, o yii, o wallina nde ɗon, o ƴettoyi nde o kadi ñande suuru mayre hewti. O ƴetta nde wara kadi ɓe uddita. Ustaade, on to darano, on to darano. Ah, ndaare ɗo. Ɗo de mi tanjini ustaas. Mi tanjini tun ko ɗo darano, o rewti de. Rewti no feƴƴe ka darano ɗo. Enen, min sen jokkiri ni, ko honde jannge ɗen heɓen ngal? Ko sabuuji ɗin woni bonirde en. Idan ɗo, miɗo faalaa en jogito nde ɗo toɓɓere sen jannge. Yer kala ko hunjotoɗen, taƴen alaaqaaji ɗin fof. Few. Si tawi ɗo a faala ɗi ɓorude ka deftere, wattaaɗi ka hakkil, on ɗon waktu o ɗuuɗi o fanɗi, ko ɗum ɗum tun jokkata. Qat'ul alaa'iq. Ɓen karamokooɓe yewtay ɗum, wa min wasaa'ili tahsilil ilmi qat'ul alaa'iq. Ɓe wi'ay neɗɗo si yahay janngugol, no jeyaa ko waɗata taƴugol alaaqaaji ɓaawooji ɗin. Hay so o yehi, tawi o humpondirtaake, ɗon anndi mo waawi janngude. So o yehi mo humpondireede, anndi o humpitoto ton ko hakkintinta mo ara. Ka. No waawi yaade ɗo jokka ɗo, kus, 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 kus. Awa yahay ma feƴƴini hanki. A jooni ɗa ɗon ko waɗa. Ustaas o, a ɗo jooni ma mi yaha ɗon. Jooni sa ari, ko ɗum waɗa. Sa humpitanooki ɓe feƴƴini, sa gayni janngude a arti, ko yo hiwrondir. Sa acciti a ari, ko yo hiwrondir. Ka ɓeyda goɗɗum. Anndi o, o humpitaaki ɓe feƴƴini. Ii, jooni so humpiti noon, ɗum o waɗay ɗo. Ko yo aro. So janngi haa o gayni, yo aro. Ɓay o arata o yilta ɓe jooni leydi. Si alaaqaaji ɓaawooji ɗin taƴaali, a janngoyay. Jooni noon taalibaaɓe fof no sekki téléphone ji no connecté. Honto alaaqaaji ɗin taƴi? Ɗi no yiɗire. Hannde duɗal ɓurngal sattude jogagol ka dow leydi ɗo, ko duɗal ngal taalibaajo jogataako téléphone. Ɗii téléphone ji no ɓura ɗen kala ko. Sa udditi ɗo duɗal, a wii ɗo are janngo mo yoɓata, kono téléphone, hay siikay kunnartaa ɗo, na fii siikotoo. Hay siikay kunnartaa. Yo, ɗon no yoɓataake, kono téléphone naattaa, janngataa. Ɗum ko maa mi connecto. Ene connectotooɗo no waawi janngude. Hara na en ɗayni ɗum. O janngata. O yii ko ɗum woni loyinde ganndal ngal, wara ganndal ngal e juuɗe men. Juuɗe ɗen lo'i. École ji ɗi lo'i. Ko ɗii téléphone ji lo'ini ɗum. Taalibaajo no waawi siifude téléphone jemma peetu, hara o waawataa jogaade deftere 1 heure de temps ka jemma. Hara mo waawi julde geeƴe o jooɗo, o connecte, o siifa haa subaka yalta. Hara o sowaali fus. So o ƴettii deftere huññeteende maa rewteteende, 1 heure de temps, haray mo waawa rondiino felo. Haray no teddi, ha? Iloraali en. On anndi enen en faami ɗum ko neema ni koy ka. On anndi en faami ɗi téléphone ɗi kadi neema. Ɗi ko summun dussa fil asal. Summun dussa. On anndi njuuri no weli. Si poison waɗaama toon memminaama, njuuri ndin ko weli kon, haɗay sowugol poison on. Kono ko njuuri ndin weli kon, haɗataa poison on golla golle mum nde, wara ñaamuɗo. Ɗum no metteede ɗon. No weli ka, hii. Mettoowo on anndataa no maayude. Ko so gaynii mettude noon o waalo. Ɓenna ko njuuri ndin wari mo. Naa njuuri ndin, ko poison waɗaama ka nder njuuri, njuuri warataa. Ka, jooni, hannde si en lanndondiri, on yiɗi téléphone ji ñannde goo yewtano fii ɗi haa woɓɓe wi'i, ɗii téléphone ji aqallu daraja ko ɗi joganii julɓe ɓen kon fewndo ɗoo. Hiɗi wayi wa manzila fewndo beere attaa harmineede. No gasa noon ɗum tetta e haqqillaaji ɗin, kono de ko ɗum woni. On anndi beere attaa, ñannde attaa harmineede, yas'alunaka anil khamri wal maysir. Kono ɗum ɓe wi'i. Qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min. On anndi jooni men lirnaaɗo nafoore beere nden on sey. Kono o wi'uɗo tun ko lorra kan ɓuri ɗuuɗude nafoore nden. Hannde ɗii ɗoo téléphone ji, goɗɗo no waawi yeddude nafoore no e ɗii. Goɗɗo kadi no waawi yeddude lorra no e ɗii. Ene nafoore julɓe ɓen e ɗii, e lorra maɓɓe kan ton. Ko honɗum ɓuri njanɗude nii nii e dow ɓen? Na? On faami ko lanndaka? Lorra no e ɗii ka alaa. Nafoore no e majji ka alaa. Ko honɗum ɓuri ɗuuɗude e dow ɓen? Si Qur'aana no tippaade ɗum, acciday ɗon e ɗii awa. Na? Mo wi'i en accitude hannde en jaɓat. Waaw. Kono hatta acce. Ko ɗum muskila. Ɗii ko ɗon waɗi place yedduɗo ɗum won no renti fewndo ɗo naatuɗo e ɗii yaltugol e majji ko seerugol ɓeyngu makko ɓuri ɓattaade mo. Si. E yawi ɗum. Mo ɗi majjirana mo wa yilmude o. Sabu jooni aduna o fof ƴettaama, halfinaama kumpele. A yiyay neɗɗo tawa fii makko o fof himo waɗi e nder. Si majji, mo waawi déranger. Ka. Waɗde majji. Ɗii no haɓude moƴƴa. Ɗii no fanni ma en pottinaali ɗi. Karamokooɓe si pottitaaki ɗi. Ko ɓe ɗaɓɓata ganndal e ɗii kon ɓe hooti ka defte. Ɓe noddiri ɗi, ɓe nooti, ɓay ɗi jaɓa kala ko faalaɗaa e majji. Ɓe pottoto tun ganndal. Ɗi jaɓataa ɓamnaa ganndal. Taalibaaɓe ndaare muskilaaji maɓɓe ɗin hannde. Naa hay portooɓe ɓe ganndal français ngal. Naa ɓe haɗa yo ɗi naade ka école ji si ikhtibaar no waɗee. Ko ɓay ɗi lorra kaa ko ɓay ɗi nafa? Ɗi hara no Qur'aana no tippaade. Kono joom men wi'iri non beere no mari nafoore, no mari lorra. Kono pottitee ko lorra kan ɓuri mawnude. Ya Qur'aana no tippaade no wi'a no rentee ɗi téléphone ji jalti. Ƴettee nootor koy koy. Si en yeddii ɗum, yo gooto essaye janngo wi'ugol jooni ko nootor kun ɗon ɗaɓɓude oo ɗoo mi. O ndaara si tawi naa ɓeyngu makko ɓuri ɓattaade yo yoɓ. O waawa. Kaa mo waawi. Ɗi naati ka ɓerɗe koye moƴƴa. Buy bal, taw si ɗe waawi sertude e ɗi hara koye neweende ɗi. Ɗum noon sonnaaɓe ɓen e worɓe ɓen. Alaa haddis. Jooni a yiyay sonnaajo, karamokooɓe ɓe wi'no jeyaa e lorra ɗi e dow julɓe ɓen. A yiyay sonnaajo no saggina hannde ñaametee. O ayna o haa ñaametee o suɓira. Ka alaa waɗa. O siifa maa ko suɓa. O siifa haa bona fof. Hara wa, hara mo jooɗi tabba. Ɗum ɗo, si en janngay, heɓen ganndal ngal, ko maa pottinen haɗay ɗi. Si en janngay heɓen ganndal ngal, ko maa ɓannen sabuuji ɗin. Si wanaa ɗum en neeɓay fatinde, kono hara heɓataa. Faamde? Haray ko ɗii ɗoo faalaɗen wallindirde. Si en waawi fottinde haɗayɗi ɗin, en waawi ɓannude sabuuji ɗin, haray en henndo ganndal ngal ɓattike en. Si en waawaali waynondirde e haɗayɗi ɗin, en waawaali ɓannude heɓirɗi ɗin, haray en wi'ataa wata en janngu, kono en heɓataa ɗon ganndal wi'eteengal ko ganndal. Jooni faalaaɗo on yo ndaaro ko. Si tawi ko e fiino tun wona no fiinaade faalaa, yo mooɓindir fof o yaha. Si tawi noon ko yo wonoy ganndo, o ñoranto ɗum o happita ɗon. Si ɗen yawitii ɗum, ndaare deftere nde wi'uɗen nden, Suwarun min sabril ulama ala shada'idil ilmi wa tahsil. Si en heɓii nden ɗon, en taway ganndal ngal no heɓortoo no fottiti asri o. Portooɓe, ko ɓe haɓi en e ɗii ko, ɓe wi'i ndagaaje maɓɓe woopituɗe ɗen, julɓe ɓen e ɗii telefonji, kaka yeyre cukkoy. Ɓe faami Pular ngal? Maanaa ndagaaje woopuɗe ɗen e julɓe ɓen, ko ɓe fampi ko julɓe ɓen e ɗee, ndagawal ngal hawritaali ngal, kaka yeyre cikkoyi, ko ɗon tufoyi yeyre nden. Ko ngal ɗon woopu. On faami taw Pular ngal? Ndagawal hawritungal ngal, makko cikkoyi. Ka ɓernde. Ɓen anndi yeyre? Nde ɓe fampi en ɗen e ɗii. Ngal hawritaali woopungal ngal, tawi ngal ɗon hawraali no ɓe faaliraano. Ko ngal tufoyi yeyre nden darii ɗon. Goɗɗo no meme no o wuura. Ko ngal ɗon non woopi, ngal ɗon hawritaali no ɓe faaliraano. Hawritude ɗen. Ɓernde. Jooni en miijitoyto ɗen no konto jikkoyto. Faamike? Aray ɓeyden wakkilaade. Ko faalɗen wasiyaade. Faamen no woodi martabaaji tati ka ganndal, etoɗen wonde ɗon. Ka ganndal, ɓe wi'i, "Hunaka manzilatu bayna al-ijtihadi wa taqlidi, martabatun tusamma bil ittiba." Etoɗen wonen ɗon, ɗon, ɗon. Ka taalibul ilmi wattu hoore mum aami. Si naa ɗum haray ko janngi ko alaa nafoore. Wonu waawoowo jokkude konnguɗi ɗin, jokkira ɗi dalillaaji ɗin. On anndi ko anngal etagol, anngal faamugol en ɗum wonen ɗo woni haa hannde. Ɗon anndi en ronku waawude senndindirde konngol e dalil konngol ngol. Ganndaa so ɓanni koy. Ko maa annden martaba no ton martabatul ijtihad. Ɓen no ton. No ton martabatu taqlid. Ko amma on jeyɗo. No ton martaba wi'eteeɗo martabatul ittiba. On woni taalibaajo senndindiroowo konngol karamokoojo on e dalil konngol ngol. Hara o ƴettataa konngol ngol fii wowluɗo on, o ƴettiray konngol ngol fii dalil maggol on. Ɗon anndi buy e men siwaa ɗo? Na? En anndi ko haawata en ko wowluɗo on e masalaaji ɗi. Kaa ɗen yawi ɗum. Ɗon anndi masalaaji buy ko yiltiti en e majji. Wanaa dalil majji on yiltorɗen. Ko konnguɗi wowluɓe ɓen yilti en. Ɓe yeddi ɗum. Mi anndaa si en faamii koy. Ko huunde ñande woni ɗo. Si ɗen faalaa gooten deftere no ɗo, si ɓe inna nde at-taqlid jinayatun ala al-aqli qabla shar'i. Taalibaajo yo on humoto, o jaggitii e haqqe e hakkille makko ɗen, attoo jaggitude e dow sariya. Donngal e masalaaji, yimɓe sunna yiltitorii e majji ɓaawo. Si en jokkitii ɗin masalaaji, hara ko bi qawaidil istidlali wal istinbati wallinaaɗi ɗin weƴƴituɗen, en taway ɗum jaɓaaɗi. Ko ɗi yiltoraaɗi jaɓaa, ko konnguɗi wowluɓe ɓen haawaa ɗi jaɓaa. En as en faam. On anndi no woodi qawaidul istinbat, no woodi qawaidul istidlal. Kala masala, si ko a taalibul ilmi, ka jaɓir konngol ngol wowluɗo on, ko mari daraja wo, ko waɗi daraja makko okkata konngol makko woni dalil ka sharia. Jaɓir konngol ngol, dalil maggol on, ko waɗirta ɗum ko si a anndi qawaidul istidlal. Yalla si en faama. En faala etaade aren haa hewten ɗo. Hara si karamokoojo wowlii konngol, o addaali dalil konngol ngol, a waaway yaade ɗaɓɓitoyaa dalil on si no woodi tawo. So o addii dalil konngol makko ngol, hara a waaway yiltaade ɗaɓɓitoyaa quwwatu dalili qawlihi tawo. Hara naa yaa wi, ko Sheikh on wii ɗum ɗon, ella alaa. Ɓen si wii ella alaa, ella alaa. Ko woni, ko Nelaaɗo ɗum woni. Kala heddiiɗo si o wowlii ka diina, en ɗaɓɓitay daliilu, wa quwwatu daliili, wa wajhu istidlaalihi. On say non ƴettiraa konngol makko ngol dalil on, si dalil on semmbinaali konngol ngol, teddinaa mo, accidaa mo e maggol. Si en waawaali ɗum, en wa'ay wa huɗo laawol. En anndi huɗo laawol? Yahooɓe on no watta ko? Ardooɓe non? Ko honɗum ko mari feere? Goɗɗo aray ɗon hocci o cikko, o la haawi, ɗum ɗo kam no nande goonga, wallah. Ɓe no janngi dey. Eey, wallah. Lanɗo. Ciiken e ɗum ɗon jokken non, haa oya goɗɗo kadi aroya lappa liddu mum. Ko maayo nii ɓe ɗo. Ko maayo. Ko ɗum ɓuri sellude. Si on ɗo yehi, laaɓoyɗo ɗenngal mo janngaa aray monta ɗum fof ka haqqille mum. Ko waɗi an wanaa dalillaaji ɗin wonɗaa haawaade, ko konnguɗi ɗi. Aqwalul ulama'i hal yustadallu biha? La. Bal yustadallu? La. Amma nahnu nastadillu bi aqwalil ulama'i billahi. Masalaaji ɗuuɗuɗi ɗo, si en jokkitii ɗin, hara en jooɗani ɗi jokkituɗen ɗi. En taway ɗi jaɓiraaka dalil, ɗi yiltoraaka dalil, ko ɗi yiltoraa ko wowluɓe ɓen. Ɓe woni muqallidun. Ko doguɗen ko taqlid. Arɗen wonɗen humiiɓe. On anndi so a dogii humagol a saanike, hara a tardi. Daga anndi ko honno senndi humagol e saanagol? Ko senndi humagol e saanagol? So a naɓii aynugol dammol maa nagge ka me'en, ka huɗo. Si tawii ngol metti gollondirde, a humay juutungol ka daande, wallina ngol ɗowtiray ɗum. Ɗo a humu ngol, ngol darataa. So a faalaama ngol nanngude, a yaaway ngol nanngude, naa bee ɓattoɗaa ngol si ngol yaawi fii. Waɗi ɓoggol ngol no juuti. Ɗum woni humagol. Amma saanagol ngol, a ɓornay ɓoggol juutungol, yahaa reppoyaa e jullere leggal. Ɗon haray feere maggel ɗo fof e maggol ɗo fof, ko haa tun ngol faalaa yaltude embere ko ɓoggol ngol juuti kon. Ɓoggol ngol pooɗay ngol artira. Ɗon saali ɗaano. Ɗon ɗum doguɗen. Ko ɗum wonɗen jooni. Ay, waɗu taalibul ilmi humataako sakko o saango. Kono noon, so en jaɓaali janngude, en waawataa anndude ɗum kadi. Konnguɗi ɗin, ka en jaɓirɗi wowluɓe ɓen, jaɓiren ɗi dalil majji o. So en jogike ɗon, en fowto. Si ɗum alaa, ñande on eɗen sansi wijaatu nazar, ñande on eɗen sansi faama. En faami? Haray ɓeyden wakkilaade janngugol. Sansen janngirgol en ñalorma ngol, janngiren jemma. Kala ko faalaɗen yo heddo e juuɗe men. Kala kadi ko faalaɗen janngude fii hunjagol, taƴen alaaqa adunayankoojo on si hunjoɗen. En janngay seeɗa hunjoɗen. Si en jillindiri alaaqaaji ɗin e janngugol ngol, en janngay kammiya adiida hara no ɗuuɗi, kono hara hunjataa ko nder kon. En faami nawnaare nde? Allah subhanahu wa ta'ala faami e nafira. Hada wallahu ta'ala a'lam wa a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. deƴƴo. Haray ɗo ko haalduɗen kon, si tawi marsay en deƴƴay. Ka deƴƴunoɗen ɗon haa hewti ɗo en faamondiri ka. Awa en jowndiri yandi ɓeyden deƴƴugol ngol. Haray lande seeɗaaje no ngaa, hakkoɗen ɓe nafo ndiyam, foofita seeɗa on tuma feƴƴene lande, kono jama on de ndiyam si ndiyam. Alhamdulillah. Ɓeɗo ɓe anndi lanndal ɓe maaki no ɓe winndiri noon. O ko fiyol ɗum mi jaɓata fotaade, mi jaɓata filmaade. Limaada? Li annahu haram. Ɗum noon. A fii ɗo naati. Yanngi kin fof ɗon ko tawi waɗu ko haram ɗon. No haala. Wiiɗo no dagi, alaa dalil. Ko waɗi, so en ndarti nusuusuuji waaliɗi, ko ɗum wonde wonde jooni asla. Na'rifu aqwala al-ulama'i bi adillatihi, la bi dhatihi. Ɓe mari qawaid, wallinaaɗi qawaidul istidlal, ka usulul fiqhi ɗin no woodi ka. Ɗi jannge, ɗi woodi. Ko janngetee. Ko honɗum faamirten nassuuji ɗi? Jooni, si en ndartii ƴi'e arɗe ɗen, mi ɓannana en deftere nde hooteten ndaare. Al-Jawab fi Taswir, Cheikh Abdul Aziz Ibn Baz. Al-Jawab fi Taswir. Hiɓe addi e nder mayre hadiisije 25 selluɗe. Ken hadiisu fof hino wi'ude fotugol no harmi. Fotugol no harmi. Jooni haala kan, ko goɗɗo wi'ay en foto on ka caméra e foto on ka écran wanaa foto. Yo yeeti e mon no wi'etee. Ko waɗi nusuusuuji arɗi harmini ɗin fof, fal ismu al muttafaqu alayhi huwa ismu taswir wa sura. Alaysa kadhalik? Inna ashadda an-nasi adhaban yawma al-qiyamati man? Al-musawwirun. Kullu musawwirin fi nnar. Ɓeeɗo ɗiɗi yo. Jooni, karamokooɓe usuulu ɓen ɓe wi'ay, al mufradul muhalla bil alifi wal laami ka qawaidul istidlali, madha yufidu? Ajibu. Al mufrad al muhalla bil alifi wal laami wa min wadhaifihi at-ta'bir. وكذلك الجمع المحلى بالألف واللام تفيد ماذا؟ العموم. Jooni, هل يجوز للإنسان أن يخصص عموم الشارع بفهمه؟ لا. هذا يجوز؟ لا. هل يجوز للإنسان أن يقيد إطلاقات الشارع بفهمه؟ ها؟ علماء الأصول يقولون: لا نقيد المطلق إلا بمقيد، ولا نخصص العام إلا بمخصص. Jooni, si Nelaaɗo ɓe maaki: "إن أشد الناس عذابا يوم القيامة المصورون", ko fotooɓe ɓen. Jooni, si en wi'ii oo ɗoo foto, wanaa oo ɗoo faalaa, ko honno o wi'etee awa? Ko ɗum no woote, kay gasi. Ko honno wi'etee? Sa fewtinii jooni neɗɗo on téléphone on ni, ko honno wi'ata aɗa waɗude? Wowlee ɗo. Ko honno sariya o wi'ata waɗe? O yi'i Cheikh Muhammad ibn Ibrahim Ali Cheikh, rahimahullah, ɓe maaki: "التصوير الفوتوغرافي صورة لغة وعرفا وشرعا." Ɓen ko ɓen janni Cheikh Abdul Aziz ibn Baz, rahimahumullah. Ɓe maaki photographiya on, caméra on, ko suura, ko photo. Himo naati e harmuɗo on, ka lugal arabiya wo, ka urfu yimɓe ɓen wo, ka shari'a Joomi meɗen on wo. Heerinoowo ɗon wo, ko faamu makko ngun o yaltinirta, o alaa dalil ko o yaltinira. Dalil alaa. Ndaare wowlooɓe fof, ko on anndi ɗon e ko mi faami ko, ngal ko wi ko. Ko ɓee ɗon woni heerinde koy. Kayi heerinirɗo dalil. E, on anndi photo on no harmi koy. Suura on no harmi, ey. Kono non e ko min mi faami kon, oo ɗoo photo, naa oo ɗoo wi'aa. Honto dalil ko faamirɗon ɗum kon? Ɓe feƴƴataa ɗum. Dalil alaa. Jooni on anndi enen wi'etike naane. Ko yimɓe ɓen wonɗen haawaade, haawoɗen konnguɗi maɓɓe ɗin. Wanaa dalilaaji ɗin wonɗen ɗaɓɓitude e konnguɗi. Enen, ko hombo e men enen jaɓuɓe photo ɓen fof, kala jaɓuɗo fotagol, photographe maa vidéo? Ko hombo e ɓen jaɓi bida'a moƴƴo no woodi ka diina? Alaa. Na? Hay gooto. En faami lanndal ngal? Bida'a moƴƴo no woodi? Na? Jaɓuɓe photo on. No e maɓɓe jaɓuɗo bida'a hasana? Ko honɗum haɗanɗen bida'a hasana illa bil lafdil warid? Lafdul umum. Kullu bid'atin dalala. Kullu musawwirin finnar. Al wa'idu bin nari yufidu ala anna dhanba kabir. Kala ka Joomi men maa Nelaaɗo kambirani waɗuɗo yiite, holli bakkaatu on ko njano. Hara o feƴƴi wonde bakkaatu tun ngoy o woni njano. Jooni si en ƴettay o kullu, naade ko ka bida'a, wi'en waawataa wonde. Abadan, bida'a, kullu bida'atin dalala. Ey, ko Nelaaɗo maaki kullu. Sallamna en jaɓi. Ko kamɓe kadi maaki kullu musawwirin, kala fotoowo o naatoyay yiite. Oo ɗoo kullu ko honɗum faamuɗen mo ɓay arii ka ngesa me'en? Ɓay arii ka faalaɗen ɗon, ka arrange en, ka welata en yi'eede ɗon. Ko honɗum na en helii hoore kullu on? En ɓoylii mo haa o arii e faale men on. En jaɓaali ɓee too yo helu hoore nden, ɓoyla ara ka ɓe faalaa ɗon. Na ɗum woni tippiro ngon hakkunde men e yimɓe bida'a ɓen? Na? Bida'a fof? Majjere. Ko majjere. Ɓay en yiɗaa bida'a. Kono ɓay ɗen yiɗi foto on, kullu on ɗen waawi mo helude. Ndaaren no yaadiren e makko foto ɗen, filmo ɗen. On to dalil men on ɗen. Ko mi faalaa, ɓay ko en taalibaaɓe. Accen haawagol konnguɗi ɗin. Jaɓiren konnguɗi ɗin, dalilaaji ɗin. Ey, mo wi'i ko mi faami kon. E ɗon o holliima dalil alaa. Jooni non wa o bakkaat kambiranaaɗo yiite, parce que e c'est-à-dire waawataa heerinde o. Abadan. Parce que e c'est-à-dire, enen tawɗen pionnier. Kala ko pionniral firti ko. Ɓaawo ɗo seeɗa, ɓaawo ɗo seeɗa, atto en heɓude ɗi téléphone ji. Hari neɗɗo welsindiiɗo e julɓe ɓe, ko honɗum tuubirta naata e sunna? Na sunnugol album e photoji ɗi o marno fof? Na? Enen ɗen pionnier koy. Hari na photoji ɗin sunnete? Woodaali men lootuɓe photoji. Woodaali sunnuɓe. Woodaali seekuɓe ukke hurgooji. Na? Woodi. E jooni, si tawi hari ko ɗum tuubirte, jooni ɗum ɗon eggi. Ko sunnuɗen, hawkuɗen ko, jooni en mari. Haray ko maa yeetoɗen julɓe ɓe. Ko faamu men aranu ngun wonnoo sellugu, ko nguu ɗoo jooni woni sella. Maa ko faamu men aranu ngun wonnoo sella, jooni ko nguu ɗoo selli. Enen nii ɗen waawi haɗude goɗɗo foto? Na? En waawi haɗude, en waawi, en suusinaaka ɓe salon goɗɗo en foto waɗu en nii ngal, wi'en ɗum ɗo moƴƴaa ɗo, ɗo, ɗo. En suusi ɗum. Na goɗɗo noddete ɗum présente ɗo hanke ɓeyngu maa ka daalagal ɗon. Si notoɗaa ka. Ay, ko ɗum marɗaa ko wala ko. Ay, fus. Te kadi faamen, saddu dari'a, Cheikhul ko no anndi. Hino jeyaa e ko wallinaa uddugol boneeji ɗin. Hara foto no dagino, hara foto no dagino, shara'an, hara waɗɗaaki dagi. Ka fewniɗen ɗo e lorra foto on ka julɓe worɓe e rewɓe. Hewtiino ka karamokooɓe ɓen tinno, ɓe ƴetta qaayida saddu dari'a, ɓe haɗa julɓe ɓen foto. Bone o ɗuuɗi. Bal jooni men ko hatta sirkilaneede ka dow leydi, wonaa e foto rewi. Kana nanndingol. Ko nanndingol. Enen en faamu suufiiɓe ɓen, biɗayankooɓe ɓen, si fotii karamokooɓe mum ɓen, barkinoroyayɓe rewayɓe. Enen en hooli si en fotii karamokooɓe men ɓen en mari. Enen en waɗoyta ɗum, en hooli hoore men ɓuri ɓeya. En ngalaa waɗde. Eyi, lanndo ɗum. Eyi, foto no armi. No armi. Filmugol no armi. Mo wi'i arma e addu dalil. Mo egga yimɓe ɓen, ka Nelaaɗo on acci ɓe ɗon, o adda e Nelaaɗo ko egginta ɓe. Faamike? Allahu taala a'lam. Aywa, lanndal ɗimmal ngal ɓe maaki no woodi ko jibini ɓe no ɓe winndiri non. Woni ɓe yi'ay yimɓe sunna ɓen no jogii piiji ɗiɗi, ɓe ronku faamude ko honɗun e mum ɓuri sellude. Woni ɓe yi'ay woɓɓe, si ɓe juulude, si ɓe waɗii qabdu, ɓe habbirii, ɓe juuli, si ɓe ɓantike ka rukuu, ɓe tamitay juuɗe ɗen. Hara ko ɓe yimɓe sunna. Woɓɓe si ɓantike, tamitataa ɗon juuɗe ɗen, accitay ɗe. Ɓen kadi ko yimɓe sunna. Ɓe lanndii ko hombo e ɓe jogii goonga. Ngal ɗoo lanndal ngal lanndortaake non aslan. Goonga ko tefetee ko hakkunde goonga e meere. Si tawii ko mas'ala lurraaɗo, ko honɗun ɓuri hawritude lanndortee. Hunaka farqun bayna al-haqqi wal batili wa bayna as-sawabi wal khata. En faami? Wi'ugol ko ɗun ɗoo woni goonga, haray liddu mum on ko batil. Amma ko ɗun ɗoo woni ko hawriti, haray liddu mum on no waawi wonde ko faljere. Ɗun ɗon kadi ko maa watten ka lanndagol lanndoren non. On mas'ala ɗon ko mas'ala khilafiyya, ila neeɓi. Haanaaɗo kadi acceede alaa ma hiya alay. Karamokooɓe ɓen jaɓaa yo addu pooɗondiral e sonngo hakkunde julɓe ɓen. Ko waɗi ko mas'ala ijtihadiyya, deftere no ɗoo inneteende Al-Ijaz fi ba'di ma ikhtalafa fihi Al-Albani wa Ibn Uthaymin wa Ibn Baz. Ɓe waɗi damal ngal nder ton, ɓe waɗi ngal tahrir yaajuɗo, ɓe maaki yo taalibaaɓe rento ɗun sonkinde ɓe. Ko woni jaɓataake ko tabdi'ul mukhalif, maa ɗun itlaqul bid'ati alal fi'li. Ɗum ɗon wellitataake e huunde nde tawata ko ijtihaadi haka. Ko waɗi masala on, so en ndartii mo wano Cheikh Abdul Aziz ibn Baz, e Cheikh Muhammad Salih ibn Usaymin, e Cheikhul Albani, ɓay ko ɓee ɗoo e wuuriɗaa ɓe lurri e toɓɓere. Ko lurrini ɓe ko, ko hakkunde umumu shumuli e umumul badali. Kono ɗum ko si tawii eɗen anndi usul seeɗa faamen. No woodi ko wiyetee umumul badali, woni itlaq. No woodi ko wiyetee umumu shumuli, woni ta'mim. Cheikh Abdul Aziz ibn Baz e Cheikh Ibn Usaymin, kamɓe ɓe maaki umumu arɗo on. Hadiisu Wa'il ibn Hujr wi'uɗo on, mi yi'ii Nelaaɗo on, fa huwa qabidun fi salah, wo oɗo qabdu ko aam e denndaangal julde nde, sellataa anngal qabdu ka nder julde, si wonaa nokku ka nassu ari ittiti qabdu on. Wo ɗon ko umum shumuli. Cheikhul Albani e yaaduɓe e maɓɓe faami kañum umumu on ɗon ko umumu badali. Si neɗɗo on tamii juuɗe ɗen e nder julde nden, tabitii o tamii ɗe, haray ko ɗaɓɓiraa kon ka umumu timmirii mo, naa bee o tama e kala julde nden. Wiyetee umumu badali e umumu shumuli. Jooni noon ɓeyɗaa ƴetti umumu on ko umumu shumuli, awa sellataa ka acciten juuɗe ɗen, maa waɗen ɗe hay nokku si wanaa qabdu. Ɓay o wi'i, "Ra'aytu Rasulallahi qabidan fi salah." Awa oɗo so woni umumu shumuli, haray si a wi'i Allahu akbar ko yaa jogo ɗe. Si a wi'i Allahu akbar ka ruku, ruku ko yaa jogo ɗe kadi. Umumu shumuli ɗon. Si wanaa hara nassu aru wi ka ruku ko ene waɗe ka koppi. Fii en faamu wiyetee umumu shumuli ɗon. Si a wi'i Allahu akbar ka sujuudu ko yaa tamu ɗe kadi. Si wanaa hara nassu aru wi ɗon ka leydi ɗe waaloto. Si a ɓantike a jottike a wi'i Allahu akbar ko yaa tamu ɗe kadi. Si wanaa hara nassu aru wi ɗon ko eɗe waalo ɗo. Ko ɗum ɗo wiyetee umumu shumuli. Jooni noon, awa kala ka en heɓaali, ka wi'aa Nelaaɗo on ko nii waɗi ɗon juuɗe ɗen, haray asli hadiisu on wi'ay ko yaa nattu ka qabdu, ko ɗum woni aslul umumi fil musalli. Yana sen faami. Ko ɗum wiyetee umumu shumuli. Cheikhul Albani ɓe maaki, aamo ɗo ko umumu badali. Ra'aytuhu qabidan, ɓayri tabitii ka ɓe tamaa, haray ko yo ɓe tamu. Si ɓe dari ka darnde aranere, si ɓe ɓantike tamugol ngol tippike. Ko waɗi fii honɗum? Cheikhul Albani kamɓe ɓe faami, illatul qabdi ko alqira'a, la alqiyam. Cheikh Ibn Usaymin e Cheikh Ibn Baz, ɓe maaki, illatul qabdi huwa alqiyam, la alqira'a. Illa on ko siɗa dari tama, na siɗa janngude. Ɓeeɗa wi illa on ko siɗa janngude tama, na siɗa dari. Ko en faala ko waɗde dirasa masala. On anndi si ko dalilaaji ɗin wowlira sonkata. Kono wi'ugol ɓeeɗa wi gasi, ko ɗum wonta sonko ngo. Jooni Cheikh Ibn Baz e Cheikh Ibn Usaymin e yaaduɓe e maɓɓe ɓe wi'i fii yo Cheikhul Albani faamu, illatul qabdi huwa alqiyamu la alqira'a. Ɓe wi'i salatul maridi jalisan fa sunnatu fi haqqihi la alqabd. Aljalisu la yaqbid. Ma annahu yajlisu wa yaqra fi salat. Alaysa kadhalik? Walaw kanat al-illa hiya al-qira'a, al-jalisu qad yaqbid, li'annahu yaqra fi salat. Ko fii honɗum nawnuɗo si jooɗike? Sunna o wi'i yumma ɓen Aisha ɓe maaki, Nelaaɗo ne nawni haa tawi ɓe waawataa daraade ɓe juula. Mi yi'i hiɓe juuli mutarabbi'an, newe maɓɓe ɗen no ka hoore koppi maɓɓe, ɓe alaa waɗde qabdu ka nder julde. Ɗum ɗo sellii e Nelaaɗo, si tawno illa on ko janngugol ngol, jooɗiiɗo janngay, awa, ɓe waɗayno qabdu. Awa ɓayri ɓe waɗaali qabdu ka ɓe jooɗii ɗon, holli qabdu wanaa jannde woni ɗowtude ko daragol. Mo darike, waɗay. Mo daraaki, watta qabdu. Ɓe wi'i fii honɗum kadi? Ɓe ɓeydi, ɓe wi'i ko hollata en qabdu on ko jokki. Ko qiyaamu on wala qira'a, Ɓe wi'i sen artii ka juulugol fure. Ka juulugol fure, Abdullah masala, jokki ɗon. Si ɗen juulde fure, ɓe nganndi jannde e nder fure, kaka habbiraama arani tun woni. Ka. Si wi Allahu Akbar, ɗo wonde waɗa ka. Ala mahalli khilafin baynahum. Tarfa ma kulli takbiratin aw la tarfa. Ka, a ɓantay kala habbiraango, ka a ɓantata. Cheikhul Albani ɓe maaki ɓantugol ngol na sunna. Selli non e Ibnu Umar, kono na sunna. Ɓeeɗa ɓe wi, ma dama tabiti e salaf. En moƴƴina sikke maɓɓe, wiyen ɓe mari ka ɓe ɗetti. Ɓen ɗon ɓe wi yo ɓante. Jooni ɗon wallinen ɗon, na ɗon wonɗen jokkude. Jooni si tawi on tino julde fure wi, "Allahu Akbar." Mo udunaade o jannga Fatiha. So o janngi Fatiha o gayni, ko honɗum o hikkata ka darnde ɗimmere? Ko janngugol kadi. Si o ɓanti, o tawti ɓantooɓe, "Allahu Akbar," honto kadi o nattata de, ɓay o gayni janngude? Wole. So o ɓantata, o tawtaali ɓantugol ngol. So o wi, "Allahu Akbar," ɓay o alaa janngude, honto o accata ɗum? Eyi, jooni si tawii neɗɗo kadi ari no juulde, juulde iidi, hara ko iidi on wonɗaa juulude. Kabbiraali jeɗɗi no atti ka aranere. Kabbiraali jeɗɗi no, kabbiraali jowi no atti mahallu khilaaf. Jeego ka jeɗɗi, takbiratul intiqal awla, na ɗum ɗo. Jooni jowi kan e jeɗɗi on no tabi. Jooni si innaama imam wi, "Allahu Akbar. Allahu Akbar." Jamu no ɓantete kala raka, e kala takbir. So ɓanti on to nattata de. No janngeede. Alaa ka janngeede. So yehi ɓe janngi haa ɓe gayni, o ɓantike dartagol fii ɗimmere nden ka iidi. Si innaama Allahu Akbar. Takbiratul intiqal. Si o witi Allahu Akbar, so tawti ɓantooɓe o ɓanti, on to nattata de. So witi Allahu Akbar, o ɓanti, on to nattata de. So ɓantaali, on to accata de. Ɓe wi awa si tawno qabdu on, ko qira'a on jokki, haray no sellataano waɗugol qabdu e ɗiɗo takbiraaji, ko wani ɗi alaa qira'a. Kaɗi waɗi qira'a? Ɗi alaa qira'a. Ɓeeɗa ko ɗum sali. Cheikhul Albani ɓe maaki, ɗum ɗon ko faamu maɓɓe kamɓe. Kamɓe faamiri non. Ɗum jogonira. Si tawii neɗɗo on no dari, ɗo no metti feƴƴude haa ɓurti ɗo. Sabu, so on ti sattini tu, o tawta e ɓe hara o annda. Ko waɗi ɗo pellet, ɗiɗo kabbiraali kadi, iidi wo, ka fure wo, ɗi alaa jannde. Tatiiji ɓaawo Faatiha on alaa jannde ka tara ɗuma ka fure ka. Jeeɗiɗiiji ɗin ɗa e jowiiji ɗin alaa jannde. Ɗon si en wi'i jannde nden, ko ɗum jokki. Qabdu on, haray ɗon metta jokki. Si en wi'i ko daragol ngol ɗowtire a qabdu on, haray ɗon no gasa ɓura welde faamude. Ka ɓuri non raɓɓiɗude ka yiyeten ɗum hara no laaɓi koy. Deftere on ɗo, njannde deftere Hanafiya wiyeteende Al Bunaya fi Sharhil Bidaya, fi Sharhil Hidaya lil Allama Badruddin Al Aini. Ɓe waɗi ka mujalladu ɗimmo, ko karamokooɓe buy wi'ata wondema tabitaali e salaf, si ɓe ɓantike ka rukuu, tamitugol juuɗe ɗen ɗon. Hiɓe addi ka Al Bunaya Sharhul Hidaya, madhabu Hanafiya on ko jikki kon ka maɓɓe, ko al qabdu fi kulli qiyam. Winduɓe deftere no ɗo risala maninkaaɓe, wonɓe tele mi annda kankan kurusa to, ɓe windi risala, tawi ɓe yewtude Cheikhul Albani, ɓe inni deftere nden, ɓe inni nde Itmamul Khushu'i bi wad'il yumna ala al yusra ba'da raf'i min ar-ruku'i fi salati. Ni ɓe ni deftere nde. Tawi noon ɓe yewtude Cheikhul Albani, ko ɓe dirni kon tabitugol ɗum e salaf, ɓe inni a'immatul Hanafiya min as-salaf. Ɓen ɗon si ɓe tabintini ɗum, haray no waawa yonɗinorde. Almuhim, toɓɓere nden inde tahta majharil khilafi. Hon woni tahta majharul khilaf? Ko si karamokooɓe sunna lurri. Ɗon e wata wiide ma tawtaɗa si gooto ala dalil toɓɓi. Si lurral ngal yalti hakkunde yimɓe sunna, woni hakkunde yimɓe sunna e yimɓe bida'a, fal khilafu ghayru mu'tabar. Amma al-khilafu bayna ahli sunnati wal jamaa, fal khilafu al-ijtihadi mu'tabar. Ko ɗum si Cheikh Ibn Baz e Cheikh Ibn Usaymin, nde ɓe jiccini tagu bonngol fi kulli qiyamin, ɓe maaki noon, la yanbaghi an yunshi'a hadha ash-shiqaq bayna al-muslimin. Mo yonaama tagugol, accu mo tagu. Mo yonaama accitugol ɓaawo ɗon, accu o accita. Ko waɗi sa wi'i o tawtete o yondinora, on haɓay. Hara naa kadi ko haani on waddude waddi on. Idan al amru fihi sa'a. Fal mas'alatu tahta majhali khilaf. Wal ilmu inda Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Naam, lanndal tammal ngal, no gasa nayaɓal ngal. Ɓe lanndii ɓe maaki neɗɗo no juulidude e ɓeyngu mum. So habbirii mo julnude mo, ka o woni janngude ɗon ɓeyngu makko no nande, waɗɗoto mo jannga Qur'aana on ɓaawo. Moodi makko ka, ɓay moodi makko no janngande ɓe ɗon, haray o jannganii. Ɗum woni lanndal. Ɗum ɗon fayda wonaa ko woti hakkunde goɗɗo e ɓeyngu mum. Ko mas'ala mo tawata ko waaliiɗo ka tannde defte fiqhu njane ɗen fof no janti, qira'atul Fatiha wara al imam. Cheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ko Majmu'ul Fatawa maɓɓe, kamɓe ɓuri mawnude ko annda waɗugol o mas'ala tahrim. Ɓe maaki ko waɗi, al jam'u mahma amkana bayna an-nususi awla min ihmali ba'diha. Yer kala ko newi mooɓindirgol maakuuji Nelaaɗo ɗin, si ɗi fow ɗi selli, ɓuri moƴƴude e meɗen e ɗi hawtugol ko selli e maɓɓe fii gollitirgol ko selli e maɓɓe. Ka, ɓay fow selli, ko gollirɗaa ɗum maa ko ɓay selli. Ɓe maaki si en dartiino Nelaaɗo selli e maɓɓe, ɓe maaki la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Hada sahha anhu. Julde alanaa kala juuluɗo janngaali Fatiha. Selli e maɓɓe kadi, man kana lahu imam, fa qira'atul imami lahu qira'a. Ɓe maaki e riwaya mo, innama ju'ila al imamu li yu'tamma bihi, fa idha kabbara fa kabbiru, wa idha qara'a fa ansitu. Ɗiɗo nassuuji ɗiɗi, sa tumbindiri ɗi, a wi'i ko ma janngen tun ɓaawo imam, o feññini wo, o suuɗi wo, haray ɗo ko ma hawten goɗɗi. Ka. Haray en ƴetti gooto wiiɗo on, kala juuluɗo o janngaali Fatiha, o alaa julde. Oɗo en wi'i, kala juuloowo, o woni imam, o woni ma'mum, o woni munfarid, woni sirriya, woni jahriya, la budda min al qira'a. Ɗum woni oɗo hadis. Jooni waɗen honno hadisu wiiɗo, man kana lahu imam, fa qira'atul imami lahu qira'a. Waɗen honno hadisu wiiɗo, innama ju'ila al imamu li yu'tamma bihi, fa idha kabbara fa kabbiru. Nane moƴƴa, wa idha qara'a fa ansitu. Waɗen ɗiɗo ɗiɗi honno? Cheikhul Islam ɓe maaki, al jam'u huna alladhi ra'ahu huwa fi majmu'il fatawa. Jiɓi ɗo no wawi yaade ndaara kam, mujallad 25. Kitabu Sala. Ɓe maaki ko selli ɗo ko, ko yo en ƴettu hadiisi wi'uɗo, kala mo janngaali Fatiha alaa julde. Jonnen ɗum ɗon imam. Jonnen ɗum ɗon munfarid, juulanoowo hoore mum. Jonnen ɗum ɗon ma'mumun fi salati sirriya wara al imam. Ɓee ɗo tato wi'e, juulanɗo hoore mum, kañum tun si janngaali Fatiha alaa julde. Ardiiɗo yimɓe, so janngaali Fatiha o alaa julde. Wonɗo juulude ɓaawo imaamu suuɗoowo, so darike ɓaawo ɗon o janngaali o alaa julde. Oɗo hadisu jonnen ɓee ɗo. Ƴetten ɗeeɗa hadisije ɗiɗi, jonnen kala juuluɗo ɓaawo imaam, imaamu on no janngude Qur'aana on, himo nanude, jonnen on ɗon, yo kanko yo wonu heɗitotooɗo. fii yo gollitir ɗii ɗoo selluɗi kadi, taw hawkanɗi Nelaaɗo. Gasi? Kamɓe ko nii ɓe suɓori. Wa ghayruhu ikhtara ma siwa hada. Donngal a'imma attiiɓe, kamɓe ɓe wi'i, fayda hadis Ubadata bnu Samit on, ɓe wi'i on ɗon ko nuskuɗo, kala ko ari fii muuɗum. Kono faalaaɓe men yi'ude ko selli e nden toɓɓere won, ɓen toro mo yo mootu ka sifat salati nabi, min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka taraha li Cheikh al-Albani. Hara non na matnu, aslu. On anndi aslu on ko mujalladu tati. Ko nden ɗon janngirtee ɗii ɗoo mas'alaaji khilaafu. Amma matnu on, ko nde ɓe winndi leeɗa tati haa ɓe gayni, taalibaaɓe wi'i, ɗum ɗoo fayda mo toowaa, waawataa faamude. Cheikh waɗana en khulaasa ko faamuɗo jiccani on ko e mas'ala julde nden, waɗanon en ɗum e matnu. Ko nden ɗon woni nde vertere nde yiyeten, nde khilaafu nde tawata muulaaka. Nden ɗon, koko Cheikhul Albani faami kon tun wonno, khilaafu alaa nder. Mujalladu tati on non, ɗon si a naati ɓe adday ko ɓe tawti e ko ɓe tawtaa. Ɗon kadi hara ko ɓe insaaf, ɗon a yi'ay kamɓe ko ɓe jiccini, kala e yiida manga ɓe waɗi baabu naskhi al-qira'a wara al-imami fil jahriya. Bawwabo li hadha al-bab. Iɗo waɗi ngal damal. Damal hollayngal hari janngugol ɓaawo imaam, ala kulli haalin no waɗɗi, kono tabitii e Nelaaɗo nuskugol ɗum ɗo. Si o feññinte. Mo suɓike kadi ko wanaa ɗum, ko lurral yimɓe sunna. Gooto fof no mari wijhatu nazar. Mo suɓike kadi yondinorgol janngugol imaam on so feññini. Mawɓe mawlanaaɓe sunna no rek. Ɗii ɗoo mas'alaaji fof wanaa haɗayɗi, ko waɗi nasu araali taƴi, ko waɗi ta'aarudu on si ari, ko laa budda tinnotooɓe ɓen serta ka laawol mooɓindirgol. Si ɓe sertay noon faamu ka mooɓindirgol, on anndi ɓe haɓaano kamɓe. Si enen en ari, tawi ko en faaman ɓe, en haɓi, haray si kamɓe faamunooɓe ɓe haɓaali, enen arɓe faamanaa ɓen en haɓi, haray geɓal pittaali ɗin tawtaali faamuuji ɗin. Haray tawti. Haray ko ɗum ɗo woni ko raɓɓiɗi ɗon, en ɗo masala kadi. Wallahu taala a'lam. Ɓe maaki haa jooni no ɓe hatonjinni anndude. Si tawii neɗɗo no juulde ɓaawo imaam, imaam on si wi'i, "Sami Allahu liman hamida," ɓaawoojo on kadi wi'a, "Sami Allahu liman hamida," ka wi'a. Ka kanko ko yo wi, "Rabbana wa lakal hamdu." Ɗon kadi si en dartii ka Naylul Awtar lil Imam Shawkani rahimahullah, hiɓe maaki toɓɓere nden, ɓurɓe ɗuuɗude e karamokooɓe, hiɓe dimɗi ɓaawoojo e wi'u, "Sami Allahu liman hamida." En anndi ɓe jaɓaa ɗum. Donngal e karamokooɓe, a'imma al fuqaha, ɓe jaɓaa yo ɓaawoojo wi'u, "Sami Allahu liman hamida," kama yaqulul imam. Jooni non ɓe dallinori maaku Nelaaɗo on, ka ɓe maaki alayhi salatu wassalam, ɓe maaki, "Idha kabbara fa kabbiru, wa idha qara'a fa ansitu, wa idha qala sami Allahu liman hamida." On ɓe maaki yeeso. "Fa qulu rabbana." Ɓe wi'i oɗo hadiisi holli, Nelaaɗo maaki ko laaɓi koy, si imaamu wi'i, "Sami Allahu liman hamida," onon wi'ee, "Rabbana wa lakal hamd." Awa on newnanaaka ɓaawo imaamu wi'ugol, "Sami Allahu liman hamida." Donngal e fuqaha ko ɗum ɗo yaari. Imaamu Shawkani ɓe liɓi toɓɓere nden, ɓe ñoƴƴi wowluɓe ɗum ɓen, ɓe ñoƴƴiri ɓe ka yaltirgal kadi alaa. Alaa ko ɓe yalti. Imaamu Shawkani ɓe maaki, ko o hadiisu mo dallinorɗon tigiri sali ko wi'uɗon ɗon. Ɓe wi'i honno salori ɗum? Wo Nelaaɗo ɓe maaki onon wi'i, "Wa idha qala sami Allahu liman hamida, faqulu rabbana wa lakal hamd." Cheikh Imaamu Shawkani ɓe maaki jogitee ɗon mi lanno, jogitee ɗon ka Fuuta on, ɓe jogiti. Wo imaamu kadi wi'ay rabbana wa lakal hamd. Kaaka ka sami Allahu liman hamida o haala. Jaabe. O wi'ay. O wi'ay. Na? O wi'ay. O wi'ay. On ɗo dalili o wi Rabbana wa lakal hamdu. No nden ɗon. Imaamu Shawkani ɓe maaki, menen mari dalilu, wiyay sami Allahu liman hamida, wiya Rabbana wa lakal hamdu, ɓaawoojo. Ɓe wi honto ittuɗaa ɗum? Ko Nelaaɗo ɓe maaki, kama fi Sahihil Bukhari an, sallu kama ra'aytumuni usalli. Kana yaqulu Rabbana wa lakal hamdu aw la yaqulu? Yaqulu. Kana yaqulu sami Allahu liman hamida aw la yaqulu? Nani non? O mooɓindiray. Ko fii honɗum Shawkani wi'anɗaa ɗum? Imaamu Shawkani ɓe maaki, faame Nelaaɗo on ko kamɓe woni afsahu al-fusaha wa ablagul bulagha, la yatakallamu fi babi tahsilil hasil. Ɓe yamirtaa neɗɗo ko woni waɗude. Jooni, ndaare moƴƴa. Si imaamu wi, "Sami Allahu liman hamida." Nelaaɗo ɓe maaki, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." No lanndii yo ɓe wi'u, wi'ee, "Sami Allahu liman hamida." On nanii ɓe maaki? On nanii ɗum? Kaa on nanaali ko ɓe maaki? Ɓe maaki, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Ɓe maaki, "Sami Allahu liman hamida." En habbitoto kadi ɗo imaamu en wowlu ɗum ɗo. Na? Ɓay non ko ɗum ɗon ɓe feññinta, si ɓe feññinii ɗum ɗon, no woodi ko ɓe woni suuɗude, ɓe yamiri en wowlugol ko wonaa suuɗeede kon, ɓe deƴƴani en ko wonaa naneede kon. En lasta e faamu. Jooni, sallu kama ra'aytumuni usalli. Imaamu wi'ay, "Sami Allahu liman hamida." Ko ɗi lannaaki ɓaawo je wi'e ɗo wi'u sami Allahu liman hamida, wi'ama yo waɗu ko woni waɗde ko. Amen. Enen, so wi sami Allahu liman hamida, almaami no wiide rabbana wa lakal hamdu, ɓen annda mo wiide wi'e. Mo wi'ude wi'e. Jooni Nelaaɗo yeeti en ko woni suuɗude en alaa nanude kon, ɓe deƴƴani en ko wonɗen nande himo wowlude kon. Faami de? Waɗi. Wallahu taala a'lam. Sasa eɗen goto. Sasa. Seeɗa ni mi darnaade. Kotan, kotan, sa. Anta, jamma on fof ɓe ɗaanaaki. Ko 11 heures. Ko subaka so. Aywa, yaafe, no heddi ko. Naam. Siɓɓe goo ɓe lanndike nder gaa ɓe maaki. Wo yewtaama ɗo fii foto on no harmi kono kamɓe jibiniiɓe. Ko waɗi ɓe jogii carte d'identité, ɓe jogii permis. Jooni ɗin fotooji ɗon non, ko ɗon non, ɗon, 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 ɗon. Ko honɗum waɗi si ɗen wi'ude foto carte d'identité on kañum no dagii, ko ɓayri ko wonaa ɗum ɗon ko? Harmi. Ɗum haray honto nafoore ittitugol ɗi ngol? Enen, si fotooji ɗin fof no dagii, haray no lanndii wowle serkiten fii passeport e permis e ko nanndi e mum, e carte d'identité. Ko ɓayri ɗin ɗon ko yaltinaaɗi e nder ko harminaa umuman, lorra kan huuɓitii en. A waawataa nii heɓude carte d'identité, a alaa foto. A waawataa heɓude permis, a alaa foto. A waawataa heɓude passeport, a alaa foto. Fewndo ɗo ngurndan ɗan no yowii e ɗii ɗoo, ko harmi kon dagintinnaa sabu lorra men kan. Jalla wa ala o wi'i, "Wa qad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma turrirtum ilayhi." O harmini, o feññini ko harmi kon, si wonaa ko lorra naɓi on e muɗum. O wi'i, "Faman itturra ghayra baghin wala aadin," ka harmuɗi, "fala ithma alayhi." O wi'i e aaya goo, "Faman itturra fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ismin fa inna Allaha ghafurur rahim." Ko ɗii ɗoo yaltinaa ton. Awa kala faamuɗo ɗii ɗoo no ittitaa, yo jaɓu heddiiɗi ɗin no harmi. Mo wi kadi e yaafee dey, fewndo ɗo filmuuji ɗin, e daawa on yaaray ɗum. O wi, sellataa ka waɗe wasila muharrama li isali da'wati ila nas. Al wasila idha kana muharraman, la natawassalu biha. Wasila si harmi, no selli ka wallinore. Ene, musique no dagi? Na? No harmi. Sen tawi ɗo sukaaɓe no yara ataya. Iɓe yiɗi defugol ataya tappa musique. Ɓe jaɓata wowlanooɓe sinaa ɓe tappana musique. E yaha sooden radio, sooden batterie, sooden cassette, o welay koye. Aren jooɗoɗen huɓɓinen ɓe. Ɓe tappa ɗon haa si ɓerɗe maɓɓe ɓutti. Non waajoɗon ɓe. Iyo. Ina harmi. Si ɓe wi sinaa ɗum ɗo ɓe jaɓata e waɗe. E jooɗo hela ɓe. Owe. Wasila so woni harmuɗo, haray dagiiɗi ɗin e yondinoray. Ey, wiiɓe ɓen, fotooji film o fof ko fii daawa on, ko fii daawa on, ko ɗon ɓe haaɗi, billahi alayna. Na? Ey, karamokooɓe wiiɓe ɓen, ey, tan harmina yimɓe ɓen, jamaa o yo yi'u no ɓuri yo ɓe nanu. Billahi en yi'aali Nelaaɗo haa hannde en nanu fii maɓɓe. Ay, nanaali to maɓɓe. Hadi jaɓe. En yii sahaabaajo haa hannde. En nani hay hito sahaabaajo. Hadi jaɓe. Sen jaɓii mo en nanaali hito mum, en yi'aali. En jaɓataa hito mo nanɗen hito mum, sen yi'aali mo. Enen de piyondir koy. Wallahi de piyondir. Accen tertoɗen ko kadi. Tertoɗen ko ɗum no harmi. Ko ɗum kadi jooni men yeddiraago e arande yeddande nden. Yimɓe Annabi Nuuhu ɓe, ko nanɗin ɗum mawɓe karamokooɓe muɗum ɓe. Dewal waɗaneede neɗɗo ka dow leydi ɗo, joomi men acce, koye foto foto. Cheikh Mouhammad ibn Abdul Wahhab no waɗi damal ngal ka Kitaabu Tawhid. Ka. Jooni, ey, en jokka fii foto tun ɓeyden yiide piyondiral ngal. En wowla fii mum tun yen wirtere ɗen. Sinaa ɗum alaa ko lanndi fii, alaa karamokoojo jaɓuɗo foto no harmi. Yo ittutu passeport ma carte d'identité. Ko ɗum le meeɗuɗen nanirde ɓe, sinaa ka ɓe yiɗi fotaade ɗo. Hay ko e foto no harmi de, si wonaa passeport on, si wonaa carte d'identité on, si wonaa permis on, awa heddiiɗi ɗi. Sinaa ɗum taxis alaa nafoore. En faami? Aray si ɓe lanndike ko ɗum woni fii permis passeport, kala foto mo daruura nodduma e mu'um no waɗɗii. Si daawa on yehi haa ɓe wi'i en, gila hannde kala waajotoo yewtere makko tawoya julɓe ɓen, so o fotaaki ɓe yii mo yaltataa, en tawa eɗen ɓuri waawde fotaade. En fototo, filmoɗen ko waɗi daawa ma yotto yimɓe ɓe. Kono so hewtaano, kon man nafoore. En alaa fotaade fii haaju ngurndan men ɗan. Passeport on ko fii diina, kaa ko fii men? Carte d'identité ko fii men, kaa ko fii diina? Permis on ko fii men, kaa ko fii diina? Si lorra kan lanndike, fii men yen foto, si ngurndan men ɗan yaha, si daawa on habbike, wi'i si fotaaka, filmaaka, daawa on tawoytaa yimɓe ɓe. En jooɗoto wi'en en fotataa ko daawa on tawa ɓe ɗen rondi goɗɗi ka nder jiifa. Si hewtii ɗon, ɓe tawa eɗen ɓuri waawde filmaade e fotaade. Kono siwaa ko. Ɗum siwaa. Wallahi siwaa. En nani? Siwaa. O, ko ɓaarorgol, ko sonndu ndun cikkotoo ka geeɗal kon waalanoo maaro kon wona waɗee. Wi'ugol ɗo film o, e daawa no haani yottaade e yimɓe ɓe. Hara ɓe foti gonngal waɗi ka écran ɗo. Ɗum ɗon kadi ko fii waaju ngu. On woni. Ɗum alaa nafoore. On anndi ko hulɓini, ko nde haɗuɗen waɗuɗen. Yimɓe ɓen jofina haqqille men ɗe. Kala si kay ɓe ngalaa hakkille, hay si ɓe jannga. Ayata haɗa ɗum ɓe ɗon saago ɓe wona. Accete. Accataako. Ɗum ɗon ko ɗum woni toɓɓe nde. Ɓee ɗoo ɓe maaki, ɓe mari muskila. Sonnaaɓe ɗiɗo, hiɓe resi sonnaaɓe ɗiɗo. Wo ɓen sonnaaɓe ɗiɗo, goɗɗo e maɓɓe yiɗaa nawlam mum few. Ngayngu ngun no hewti suuɗugol mo ñaameteeji hawtaaɗi ɗin, nawlam makko e ɓiɓɓe mum ɓen. Jooni non wo ɓe etike haa ɓe ronki, ɓe ronku yiitude laawol. Ko honɗum woni ko sappinanten ɓe? Ko honɗum woni ko sappinanten ɓe? Sinaa sonnaajo e wuro joomum acca, ɓay na kanko jeyi ñaameteeji. Na kanko jeyi. Te kadi, karamokooɓe ɓen ɓe wi'ay, mo Joomi men hawtinir ma, sa añii mo, a dartike, haray ɗa dartaade hoddiraango e muuyaango Joomi meɗen ka dow leydi ma. Ɗum fijirtaake koy. Si ɗen faalaa hooten e deftere wi'eteende Madariju Salikin lil Imam Ibn Qayyim al Jawziyya, ka ɓe sharhi ɗon Manazilu Sa'irin, ɓe maaki, si Joomi men yiɗi jiyaaɗo makko ka dow leydi, o suɓike mo, o yaltinii mo e kufuru e keeferankaaku, o addii mo e Islam. O wi'i, "Innamal mu'minuna ikhwa", wo si julɗo añii on mo Joomi men welaa yo wonu jiyaaɗo muuɗum, haray o dartike Joomi men suɓiiɗo o watti mo ka jiyaaɓe makko julɓe. E jooni non, si Joomi men suɓanike ma an sonnaajo on, ɓay rewɓe ɓen no ɗuuɗi, worɓe ɓen no ɗuuɗi, Joomi men welaama hawtinirde ma e oo ɗoo sonnaajo ka oo ɗoo gorko, wi'ugol ɗum wonataa, ko hombo dartaa? Allah, Allah. Haa si haray oo no hewti daraja, wi'ugol ko Joomi men wi'i ko wonataa. Ɗum no haani. Tertoɗen ɗum, yo sonnaaɓe wattu hakkil e tertoo ɗum. Te kadi yimɓe si hawtii nokku, hawtii jiidi, bi maanaa neɗɗo mo a waawataa ittude, hakkil kin ko etagol no hejjiri. Neɗɗo mo a addaa, a naɓataa. Si Joomi men hawtindiri on, hakkil kin ko etagol no hejjiro. Waɗana on misal, ɓe anndi nde nawnaare corona ka arnoo ɗoo, yani e yimɓe ɓe. Naadi yimɓe ɓen fof e cuuɗi ombi. Ombi aéroport ji, ombi port ji, ombi marché ji, ombi transport. Darni piiji ko jamaa on wiyayno alaa marsude kon fof selli on sa'i. Tawi jooni hino alaa marsude. On anndi corona artawde yimɓe men alaa marsude ɗo. Alaa marsude. Jooni men wi corona ye hollaaɓe si alaa marsude, on no waɗa. Corona ari wi alaa dawgol marsude. Alaa e dawgol avion. E alaa e yawgol ka juulirde taw, ka cuuɗi, fof won ka cuuɗi. E menen men alaa ko men ñaama, wiimi on ka cuuɗi. On annday si alaa marsude. On sa hano marsude ka. Jooni, on anndi nden nawnaare, nde teetondiraa, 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 haa tawi soono fof ɓe wiide, te waɗii nii, nde mulay, ko jillondiral woni nde yiɗaa, ko nii woni nde yiɗaa, kono jamaa tawi no piyondiri. Wiyete ka tumbondire ɗo, tumbondire ɓeynguure maa nde. Ka. Ka tumbondir kala ka tumbondirte. A mari rewɓe na, a mari ɓiɓɓe 15. E jooni tumbondiral timmataa ɗo. Jongalle ɗen na, si yehi arti. Yaltuɗo arti o, na ɓe tumbondirde kadi. Ɓe tawi ɗon na feere. Jooni ɓe wi, ɓay o koɗo. En etike haa yo waaw waynitaade hettoɗen. O jaɓaali, o wi o yaata. Ɓayri o wi o yaata jooni, kanko koɗo on. Mi sikki lamɓe ɓen fof wi yo débrouiller nde yaade. Habe, habe. Inshallah. Alhamdulillah. Naam, jooni wiɗen nde ɓe tawi wiigol o yahay jooni, o yahay jooni, o yahay jooni. O waanoraa ɗum kanko koɗo corona o. Kono sakkita wiyeede. Ñeeñina. Yo ñeeñina. Yo jamaa fottindire ka marché ji. Yo ɓe fottindire ka otooje. Yo ɓe fottindire yo raŋe, ta gooto e gooto ɓattondir, kono jooni yaaden e makko ɓay en gaynataa mo ittude ɗo ka. Naa no waɗira non? E jooni kala mo a waawataa ittude ka woni, jogor mo ni, débrouille no wondiron ɗon. Gasi? En faami? Hara ko ɗum ɗon ko raɓɓiɗi kon daroɗen ɗon, inchallahu taala. Wallahu taala a'lam wa a'lam. Wa nisbatu ilmi ilayhi aslam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.